آية بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله إن الله الرحمن إن الله الرحيم إن الله قل بي آن محمد في يمبي أوهي إلي وحي أمراد الله يحفرام وحي أمراد الله أنه قون في تستمع هديم جنگم لنفر جنتل من الجن بيامك جن نسيب وذلك في صلاة الصبح ونأك جلد صبح ببطن نخل نكون بيني موضع بين مكة والطائفة فكون مكة والطائفة وهم الذين ذكروا في قوله تعالى كبيروني حالابه دون ذكروا حالابه في قوله تعالى وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن إن كانوا نونا كبيرون فقالوا نبي كوسي كم بجن جدي من بي jinneji hono mabbe en be mbi innana minen de sami'na minnani qur'ana ajaban mo ganda ko kawniro e wa sabu labtemo e hawnademo minnani on qur'ana anani minnani on qur'ana en jangino ko iblis wi be jabbe jiido yo ko hadi be yaade do asman non sa be gartinde non enen qur'ana ne jange be gandi ko dum do woni sababu hadde be yaade do asman be mbi inna sami'na minen de minnani qur'ana ajaban mo ganduda ko kawniro ena haawe dum sakala kedido yahdi qur'ana o mo fewna ila rusdi fewde li manago e pewal fa amanna bihi limin nani qur'ana on jangende minen min gongini qur'ana walan nushrika min gonta rendin e Allah ko wana Allah ba'dal yawmi tagal o nyalawma min dendinta bi rabbina e joomi amen adan hay goto wa annahu ko woni fi ta'ala towi mawni seni jaddu gedal rabbina joomi amen anani wiede Allah ene jogi biddo ala min gandi mattakara deke Allah jogitaaki sahibatan debbo wala dan deke o jogitaaki biddo wa annahu ko woni fi kana latinoma yaqulu en wiyanno safihuna daybe amen en biyanno alallahi Allah shadadan ko fanti to bange fenande wiede Allah ene jogi debbo daybe amen ne kalano dum Allah ne jogi biddo daybe amen ne kalano dum wa inna no enen kay wananna en jarnama an ko woni fi lan taqula jogorani wiide al insu neddanke wol jinni e jinne alallahi Allah kadiban fenade hankanti no gandirden ni hankanti hay goto wonta wi e Allah fenade afami haade feñani an kala kaldo e jedda hankanti hay goto haalata kaldo Allah fenane fo biren feni wa annahu ko woni fi kana latinom rijalun warbe min al insi to bange yimbe e yauzuna ene molofno bi rijalina warbe min al jinni so be ngare nokku e molo Allah be bi a'udhu bi sayyidi hadha al makan min sharri sufai bodo moli jeydo odo nokku e worode daabe wonbe odo nokku fa zadahum so be bi non beyda be uzugol gol raha dan ko wiete bewre wa annahum kambe jinni wannu be cikkino Allah wi be cikkino kama wanantum hono ko cikkudon onon yimbe be ko holko be cikki an ko woni fi lan yaba asallahu ahadan be cikkanno ko Allah wanta ummitin hay goto Allah ummitinta ala jinneji dimbi wa annanu minan lamasna as-samaa min mimi asaman o wa wajadnaha min talimu muli at o mo hebbina harasan garte shadidan ti o suhuban e docot enen biata koode dum do ko ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam nela wa anna na enen kunna en laatinoma ko adi nelede nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam naqudu eden joodoto no minha e bangeji asaman maqaida joodorde listan e pour kettagol fan faman yastami ilana kala gardo joni hettaade yajid lahu heba dum shihaban docotal rasadan ngal ganduda ko baftwa fiye masalan docotal mayde ngelde dum wa anna na enen la nadri en ganda asharrun yati ko worode urida woni ko muuya enani e yimbe be ha so tawi andi batuji badanno de ikkedo ton di ganda ko haala di ngara di kaltaga joni non di kadama yaade ton di bi di ganda ko wobbele ko worode muuya bi man fil ardi ben wonbe leydi ama am arada bihim walla muuya mabbe rabbuhum jeyda be o rasadan ko pewal wa anna e enen jinne minna ene meden as-salihuna mujube shaggal de kedi qur'an ko minna ene meden duna zalika be badaka bark ene meden sabu kunna en lati dara'iga ke en fasangaji idada di ganduda ko certudi luuhondirdi jippuji e bene hen julbe ne hen wa annana en wananna en cikkino an ko woni fi en janana makay an ko woni fi lan nu'jiza Allah fil ardi an kanti en dadata Allah e leydi di walan nu'jizahu aywa en dadata Allah kay haraba
fan dog sen dogine en daɗata hakkunde asamani ley ko ɗo mbawɗen haad sen dogine en daɗata aha wa annano ene lamma sami'ina alhuda tumane nanɗen qur'ana amanna bihi gonɗinɗen qur'ana hakkunde asamani ley en daɗata jabo jinne wawa jiwde ɗo jinne haala tan ko asamani ley en ya ha jeeɗi ɓiir noon saabu sina ali ridinoɓe ha jeeɗi ɓiir bi'ri zatil alam ɓe naatino toon sina ali nawi ha leydi jeeɗi ɓiir yalti ɓe ndogi ɓe nganndi han gadda ɗegal ala jeeɗi tan ɓenni ko jeeyi jahannama paaɗa ɓe nganndi ha ɗon ɓe mbi joomin jaɓi ɓe jaɓiri Allah alay sago ala ko mbawi hen sina ali yalti walla ni Allah de min ceerno Haroun mbaɗen tan ɓen on woni noon wa annano minen lamma sami'na alhuda tumane min nani qur'ana amanna bihi min gonɗini qur'an faman yu'min bi rabbihi kala mo gonɗini joomum fala yakhafu hulata bahsan ustanede moƴƴere wala rahagan hulata toñange ɓeydanede bonan wa annano minen minnal muslimuna ene amen julɓe ko minnal qasiduna ene hen oñiɓe e kefaraɓe Allah wi faman aslama kala mo gonɗini Allah fa ulaika ɓen taharraw paaditima rashadan pewa wa amma alqasiduna so tawi ko mo ganda ko oñiɓe ɓe fa kanu ɓen kam laatanima li jahannama wonande jeygol jahannama wonani ɗum haɗa ban leɗɗe ɗe ganduɗa ko kuɓɓete aha a faami inna wa innahu ɗum woni nder simore he woni hen ko inna woni hen ko innahu woni hen ko innahu ɗaaɗi sappo e ɗiɗi wa innahu ta'ala wa inna minna almuslimun wa ma bayna bi kasrin wa innahu ta'ala wa inna minna almuslimun wa ma baynahuma aywa bi kasri alhamzati wa anna minna almuslimun wa annahu ta'ala kadi ho inna andi o wi ko a faamirta kana yaqulu andi anna ne ara heewi addude anna tan fa amanna bi wala nusbi rabbina adam wa annahu so qaala ɓenni tan walla ɓul ɓenni tan annahu ene sella wiyede anna sabi mbiya inna sella mbiya anna a faaminoonde wa an ko woni fii lawistaqamu Allah ne haalde makkanaɓe o wi lawistaqamu ala tariqati so tawi makkanaɓe ɓe poccinoma e laawol l'islam ɓe ndewino Allah ɓe ngoni jul Allah wi la asqaynahum min jarnannoɓe ma an ndiyam gadakan kewɗam Allah wi li naftinahum fihi amin jarriboɓe hen fa na'lama kayfa shukruhum amin ganda kayfa shukruhum holno mantore mabɓe anani elma wuhurin gandal feñƴi kono min ganduno ɗum gomana wa man yu'ride kala mo ɗurni an zikri rabbihi ga jantowol joomu hono qur'ana naslukhu min nanna ɗum azabal lefte sa'adan ɗe ganduɗa ko cattuɗe walla yaslukuhu nanna ɗum azaban sa'adan wa annal masajida ay nokkuji cujjirɗi woni mawadi'u salati nokkuɗo Allah rewete tan so jama so juma so zawiya koɗo Allah tan o wi ɗon ko lillahi ko Allah tan ɗimi cujjirɗe so Allah tan jeyi wa annal masajida lillahi koy ɗum noon fala tad'u hoto ndewe ma Allahi wondude Allah ahadan hay goto ay nokkuɗo ko Allah tan maana o ko ifrudul masajida feeɗinene jamaji ɗi bi zikrillahi ta'ala ko Allah tan jeyi wala taj'alu li ghayrillahi fiha nasiban hoto mbaɗene kala ko wona Allah hoto mbaɗne ɗum e jama gueɗal ala mo wona Allah ala gueɗal jama yeynede e nder jama dagotako tan mayɗo o e goɗɗum fof dagotako to ceerno mbete yeynude dawol ngel ceerno jaman dagi wawa dagade ceerno wona ala so ɗen jiiɗi yeynande ceerno ƴeewen temedere dokken babira soore wuure naala ɗum won lawol
jama ko jama ceerno ko ceerno jama ko Allah ji wa annal masajida lillahi ko Allah hanji goddo jeya fami ndeke fala tad'u ma Allah ahada hay goto wadantake gedal e der jama ko wana Allah Allah je gedal kanyum tan je gedal e der jama ولا أنني ولا تجعلوا لغير الله فيها نصيبا سب رسول صلى الله عليه وسلم أوي من نشد دالة في المسجد فقولوا لا ردها الله عليكم كلا غرب جماعة يين وي غدا الله وي غدا الله كوتشو كذا او ان جولdo sa hedi mo wi mo to Allah hollit dum bieda yawi an juldo ko dum woni yamirore ma jamire ko yawi hoto Allah hollit ko jeyduda ko ene wel ndine metti kam sa wi non de on kabat non Allah yawi fa innal masajid lam tabli li hada jamaa wana dum mara jamaa mara ko rewrede Allah wana fijire dum ko fijir wa fil hadith كان إذا دخل المسجد نلاد الله سبحانه وتعالى قدم رجله اليمنى وارجل كوينغال مكو نيامال وقال وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا اللهم إنا عبدك وزائرك أنا عبدك وزائرك وعلى كل مزور حق وأنت خير مزور فأسألك برحمتك أن تفك رغبتي من النار وإذا خرج من المسجد سمع الجماعة قدم رجله اليسرى وارجل كوينغال مكو نيامال وقال اللهم صب علي الخير صبا ولا تزيع عني صالح ما أعطيتني أبدا ولا تجعل معيشتي كدا واجعل لي في الأرض جدا أي غنى فأنه كوني في لما قام عبد الله تمد مجد الله دري هنا نلاد الله صلى الله عليه وسلم يدعوه أنا روى الله يدعوه أنا روى الله ببطن نخلة ويامك بوجودنا سبوي جدي سبوي جدي وجودنا جن ونا ولبي بكشفان جدي وجودنا جن وباي أندري ما بي وغيني باي أندري ما بينهم كفاجري فاجري وغيني yaduhu eben anani eben dewa o rewa Allah kaadu kambe jinneji di sabu hedade ko jangara ko be debi yakununa ebe laato alihi makko lubadan ebe bayno jappere waye puccuni andi Allah demato non be bayane laadal wolwi e jabade heferebe ndebe bi ya rutta e ko gonda e dow mum ko wiibe innama adu rabbi min andi heferebe ngare makko bi woppu ko dewata Allah ko dewa ko min dewata ko mbele min dokkuma ko mbele min daña ko min dañata ko eyi armin balluma Allah wiibe innama adu rabbi min dewanno ko joomam wala ushriku bihi mi rendinta e joomam o ahadan hay goto kul wiibe inni min la amliku lakum mi joganaaki on darran lor so on dewani Allah wala rasada mi joganaaki on pewal so on dewim ko Allah jeyi kul wiibe inni min lan yujirani jogorani dandude min Allah ilati Allah so mi wofi dum ahadun hay goto walan ajida mi jogorani dañde min dunihi ko wana Allah multahadan joñorgal min kay mi ala illa balagan so wana yettinde tan goddum ala illa al balaghu ilaykum so wana yettinde fewde mon goddum ala balagan min Allah min ko min nelaado Allah tan bodo yettina on nela ummarade Allah wori salati e nele Allah bodo yettina on wa man ya'ti Allah kalama wo fi Allah wa rasulahu wo fi nelaado Allah gomdinani dum fa inna lahu nara jahannama odo ene won jeengol ne wieni so naati ton khalidin kebe nyaawana be caatal fiha ton abadan ha cey hatta idha ra'aw ha so tawi be jii ma yu'aduna kebe fadana e lette fa sa ya'lamuna mabbe gandu saade lette de jippe mabbe nyere walde badri walla nyere yawmal qiyamati fa be gandu man adafu hol burdo lode nasiran ballo fa aqallu hol burdo famdude adadan limore hol burdo famdude wallabe so tawi ko min walla ko ono mo on gandu wiibe in adri min kaymi anda aqaribun bele anani kambe be heferebe be namdo be be mata hadal wadu fotore wi ande de darga darato walla bolde badre onde wadata Allah wi bul wiibe in adri min kaymi anda aqaribun bele ne malli ma tu'aduna ko podano don am yaj'alu lahu rabbiya walla ene wadani dum jomo mo amadan kay wadumun mi anda ko Allah andi alimul ghaib Allah woni gandudo ko wirni fala yuzhiru ala mu jelliti ala غيبه ابرنا مكو احدا هاي غوت الا من ارتدى سوانا مو ولا من رسول انلا سوانا نلا مو ولا فانه on de kan wonde jellide makko jellide neddo e ko haaji ha
yasluku omo waɗa min bayni yadayhi ɗo yeeso mum o min khalfihi e caggal mum moɗon rasadan malaikaji ɗi ganduɗa ko tenuji ayo o wi kala annabi nelaɗo e aduna iblis nenela neɗɗo mum mal e seyɗane mum takko annabi so annabi nelama iblis kañum e nela hen sahaji seyɗane ara e annabi o wona e haalande ɗum haalaji goɗɗi joomi o wima kaza o kaza o kaza o Allah noon neli malayka wonde e makko nela malayka wonde annabi o so seyɗane o wi ne haalnamo tan malayka o so tawi seyɗane o haali tan ha gayni malayka o ko seyɗane hoto jaf ko haali ko so malayka ari malayka o wiya o ko malayka heɗo ko haali ko woni noon malayka o ridda ɗum yaha nal malayka yarsuna woydruduna sayadina an ewa ɓe didda seyɗineji ga annabi o an noon a wayani noon ni wona seyɗane ala tan habruma ko welaya ala kaalo an kadi jaɓa hen caloɗa hen Allah wi kol yaalama ha Allah anda gandal penɗi andi ismatul anbiya ɗum kam ko wajibatun annabi kam renede nde ɗum koko waɗɗi tan andi haalde ko wirni en haalde ko arata en ɗum ɗon ɓuri sembude koye annabaɓe wa amma waliyaɓe ene waɗi kono noon ɓuri sembude koye annabaɓe aqwaminat ila il awliya annabaɓe ko Allah ƴelliti ɗumene ko wirni ko ɓuri sembude e ko Allah ƴellita waliyaɓe ko li anna ila al anbiya yakunu bil wahyi andi ƴellirgol annabaɓe ko wahyu o huwa ma'sumun min kulli naqsin wana bi khilafi ila il awliya fa ismatul anbiya nden ka annabaɓe non wajibatun wa ismatul awliya jaizatun famide Allah wi ko li ya'lama ha Allah anda gandal penji an ko woni fi qad ablaghu wande kamɓe nelaɓe ɓe ɓe jettini risalati nele rabbihim jommak wa ahada Allah filtima bima ladayhim ko woni ɗo mabɓe wa asa Allah tongi kulla shay'in kala hunde yo hunde adadan limon suratul muzammil makkiyatun so wana inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna aaje ɗe ko sappo e jeenayi wala nogas bismillahir rahmanir rahim Allah wi bismillah ko inde Allah الرحمن كو إند الله الرحيم كو إند الله يا أيها المزمل إيه ما تجيله ومن الليل جمع جول إلا قليلا سوانا هين سيدا جول تنها جمع نار ويد يشت كدي دو دانو دا نصفه فد فتشر جمع دانو دا فتشر جمع جولا أين قس منه ولا أستاهن سيدا هلدوم بدا جمع fecce ɗiɗi hen feccere ɓura heewde e feccere heddinde ɗanoɗa ko ɓuri heewde ko ko heddi ko juuɗa kalila woni usta hen seeɗa tan holɗum mbaɗa jamma pecce tati hen pecce ɗiɗi ɗanoɗa nde feccere juuɗa aw zida alayhi walla ni sa yiɗi kadi ɓeyda hen seeɗa wona ko pecce tati mbiyenna joni wat pecce tati feccere battowel tataɓel ngel usta hen seeɗa kadi ɓeyda pecce ma ɗiɗi ɗe poftoɗa feccere ngel juuɗa en taw farilla sellaki warattil alqur'ana rewdir jangugol qur'ana tartilan e dewdirgol inna sabu minen sanulqi alayka min jogori weddade ma qawlan qur'ana thaqilan mo ganduɗa ko tedduɗo min jogori weddade ma konngol ngol ganduɗa ko teddugol kulɓinigol woni qur'ana ko hunde hawnide ko hunde hulɓinide kadi wila yudrikuhu aqlun wahidun haqqille goto wawa rende fayidaji gonɗe qur'ana فهو قرآن كالبحر ويكون ما يجيش الذي لا ينقص بالاقتراف سابق دي ما لا كاينا ما يجيش سابق دي جونغال ما ريال سندي من غاس جونغو جوغور تاجي كون غاسرا فجميع العلماء المتقدمين والمتاخرين يغترفون منه اندو بيبي e wattindi be fof ene mefjo e qur'ana kono dongi gaynude dum tagi busayri wi laha ma'anin ka mawjil bahri fi madadin wa fawqa jawharihi fi husni wal qiyam laha ene wodani qur'ana ma'anin ma'anaji di ganda ko firoji ka mawjil bahri way hewde kono bempejje mayo geej fi madadin e beyde go
o wi wa fawqa jawharihi to bange jondam to bange husnu e to bange qima qur'ana ene buri jawhar kange jawhar gonbe ge hewde afami fala tu addu wala tusa limtota ko kontota ko ajaibu ha kawnide qur'ana nyene janga fof cikka ko nyene hen telli nyende fof nan dane dan haala ma nan ene haala ka meeda nan qur'an ma hedo kedda ne don waajo haala aya qur'an o fira qur'an o na meeda nanirte aslan kedda kadi goddo kadi haala kaaweda wala tusamu ala al-iksari qur'ana sattataake pour hewde jangede bisami ala nyade kedda fof his qur'an tan wayno sabu rasul sallallahu alaihi wasallam o so tawi wahyu tellima e makko o mo jogino on waddi ngeloba o heewi becce ngeloba heewi girfilaade leydi so ayo tellima ngeloba girfilo e leydi ngeloba dillata so wana wahyu o telli gas ngeloba dilla yumma aisha wi ولقد رأيته ينزل عليه بالوحي في اليوم الشديد البرد فيسم عنه mi wanyala mo goto jang o haɓurti wahyu no telle makko jimi barñede ne yalta e makko famide woni qawlan thaqilan woni la ilaha illa allah ene tedde demgal kono ndo ene hoye demgal wiide non de kono pesa mani teddi so ni la ilaha illa allah inna nashi'atal layli ay daragol jamma ene rewa Allah caggalde dani hiya dum de ashaddu buri sattude wad an kawrugol nande berne ma to bange pamgol qur'ana buri welde jangol foko jamma sada janga dum janga ada fama jogo degré fama muya jida e jangol nyalam de wonna wana jangude nana yusnuri e cappa coli haqqil ma wona to janga nana pammal we mbimi polel jeeri ko adduma e walo haqqil ma yato wala nana alaji fayni wiya deglu lema to haqqil ma farto e dum non kon jamma kam dum ala go fof go deje sa qur'ana ko nder wel jamma nana shi ata leedi qur'ana sada janga ko jamma jangete be buri welde fiya qur'ana jangudum jammande ashaddu buri sattude wad anta kawrugol nande wanande bernde e famde qur'an wa aqwamu buri fenji qilan to bange kongol inna laka fi nahri sabu ena wadan ma e to bange nyalawma sabahan lumbugol dawilan jungol ala ya gese ala ya lumu de ka wawa dursitade sa dursi wona fewata wadhkur isma rabbika no sada janga qur'ana wi bismillahir rahmanir rahim anani wata battal tajo ilayhi fewde rewta allah tabtilan e tajogol anani rabbul mashriqi alla jeydo funnaange wal maghribi jeydo hirnaange la ilaha illa huwa dewetedo e gonga ala so wana kanko on woni allah fattakhidhu wa anani jogitomo wakilan ko boyletedo fiyakuji famide tabtilan takdisan wasbir mun ala ma yaquluna kebe kalata kebe kala ko mun wahjuruhum woppube hajaran goppugol jamilan jungol to halde mabbe allahi wazarni woppidam wal mukazzibina e ben fennube woppidam e mabbe kambe fennube daccidam be sa daccidama Allah nafma wulin na'amati mon ganda ko jomirabe nemaji wa mahilhum munyan be qalilan sedatan to yaw mahilhum qalilan han jalta makkatan sayalti makka ni waday mabbe ko bodi falamma kharaja sallallahu alaihi wasallam nena Allah yalti makka sallallahu alaihi muslimin la majdibat Allah wedde mabbe masalan duubi kokke walde badri ho fu mbara dum Allah wi no muñananta sen allawi inna ladaina enega amen ga sebe ngari an kalan ko wete ceeduji en ber gejjelle wajahiman e jeygol cumowol wada aman nyamde nan ga de ganduda za ghussatin jomirawe deddugol nyamde wande deddore ko nyamde nan al-akhirah
wiyete o zaqqum won wiɓe ko dari'i won wiɓe ko ghislin won wiɓe ala ko giye nana e jahannama geeɗe kefeero wufsintede ñaama ɗeɗɗo ala ha e goddol tellotako yaltata boowal ande hayso ko ƴiyel liingu tan so nangi goddol ma a ñallata e jam in saka ɗen ɗeɗon so ɗum ɗeɗɗima nafatama Allah yimɓe jogii ɗum nan gam waɗa fadiri ɓe wa azaban ene ga lepte aliman musde yawma tarjuful ardu ñalawma no yiɗo leydi dilli ndini jaɓɓata ñalawma mo ni dilli wal jibalu kaaje ɗe kadi ñalawma mo dilli wa kanatil jibalu kathiban ñane hen laato kaaje ɗe ko ceene dentuɗe mahilande ene mbajo andi ceene so towi anten sa jeta ko ne tello sa yeɓɓi hen jeta ten tello walla Allah wima ɗum wat ɗum woni yawmal qiyamata inna no minen arsalna ilaykum min nili fewde mon onon makkanat rasulan nelaɗo shahidan alaykum kanko wonata seede e mon ñande yawmal qiyamati ko gofɗon Allah ko kama arsalna hono no nelirnomi ila fir'auna fewde ngal goral wa rasulan nelaɗo mi nelino e ngal goral nelaɗo holi on annabi Musa e Harun fa asa fir'aunur rasula fir'auna wofi nelaɗo nelanoɗo e mum o Allah wi fa akhadnahu min nangirimo kanko fir'auna akhzan nangugol wabiran cattugol Allah wi fa kayfa tattaqun holno nden tortoɗon nadde jeygol in kafartum tawde kay on jeddi to aduna yawman ñalawma mo ganduɗa jogorɗo arde ñalawma yawmal qiyamati on jeddi on ñalawma holno nden tortoɗon nadde jeygol jedduɗon ñalawma no ren torto nadde jeygol ñalawma mo ganduɗa yeeje alul wildana ene waɗa sukaɓe shiban leeɓi daneji ñalawma ganduɗa so tawi ari kala cukale waɗa leɓol darowol ko pamɗuɗa duuɓi foof ñande hen assama'u jiya asaman o mun faɗirun ene waɗi ene seeko ene feɗɗito bihi sabu kulhul yawmal qiyamati jiya asaman o feɗɗito waɗa ceeki ceeki sabu hulde yawmal qiyamati kana laatima wa'duhu fodore arde darga mafuulan koko gollete koko woodi inna hazihi oɗo aya walla ɗeɗo ayaje kulɓiniɗe Allah wi tadkiratun ɗeɗo ko bajorɗe tagore nde faman sa'a ittakhadha kala kaaƴo jogitade ila rabbihi fewde jomum sabila lawol o ɗeɗo ko bajoto inna rabbaka joome an nelaɗo Allah ya'lamu omo andi annaka na an Muhammadu taqumu ada ummoni adana ko ɓuri famɗude min thulutha yilli e tataɓe ɗiɗi jamma wona nelaɗo Allah koko sumna noon o wiya ko yo ummo juula jamma o illa qalila so wona seeɗa walla nisfahu waɗano feccere oɗa o fofto o rewa Allah foccere awin us minhu walla usta e feccere he mbatta e ɗe feccere qalilan seeɗa mbaɗa pecce tati aw zida alayhi walla sa yiɗi ɓeyda hen ana noon Allah wi naw Allah wi mboɗa andi ɗum fof mi yamirima ka paɗowo kono mboɗa andi aɗa ummoni ko manki ɗum taqumu min hulusa yille annaka taqumu adana aɗa ummo ko ɓuri famɗude min hulusa yille e tata ɓe ɗiɗi jamma wa nisfahu en sajara ummo feccere jamma wa hulusahu en sajara ummo tataɓal jamma fof mboɗa andi aɗa waɗa wa ta'ifatun ene fedde kadi julɓe min alladhina e ɓen ma'aka wonduɓe ma ɓenne kadi ene mbaɗa noon ene sahabaɓe ma ɓe ganduɗa ene mbaɗa hono ko mbaɗata ko eywa ene mabɓe ɓe gandani ko juulata jamma no foti woni hen donc famde mbawa feccude jamma pecce tati ɗa ndewa Allah tan gila jamma tan ha weta ha koyɗe ɓuuta tanta fakat aqdamuhum ha pele mabɓe ɗe eywa masalan ɓuuti fodde hitande aw aksara walla ko ɓuuri hitande joni noon fa kuffifa anhum hoytinanaɓe qala taala Allah wi wallahu Allah yuqaddiru kañum woni bawɗo tongude alleyla jamma Allah andi jamma no foti wannahara kanko andi ñalawma no foti alima sabo omo andi an ko woni fi lan tuhsuhu onon on mbawa tongude jamma saka gandon no foti peccon
fataba alaykum joni non Allah jabani on tubu be hoyfinani on faqra'u jange mata yassara ko newi min alquran jange julte qur'an on kala ko mbawdon julte dum qur'an alima Allah ne andi an ko woni fi sayakunu minkum en jogori wonde e modon mardade cellaji so Allah wi force ma bada dum a sellaji no badirta wa akharuna Allah andi wodbe be kadi yadribuna ko dannotobe fil ardi leydi ada fay gabo walla ada fay arjole bis ada fay gabo walla kongo a andane jettoda sa yema ya jul jamma ha weta nan o gora wad atampat Allah wi andi dum ma gabo feñoy ma Guinée équatoriale feñoy ma Amérique feñoy haqqille ma jiwo dum non a wawata julde jam ha wesa Allah hoyfini o wi o ma andi wadobe dum yabtaghuna be ena dabba min fadlillahi e bural Allah ne ƴeewa arzigaji tijara e ko wana dum en jani jiilo and yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwan لما ورد رسول صلى الله عليه وسلم أوي ما من جالب يجلب طعاما من بلد فيبيعه بشعر يومه إلا كانت منزلته عند الله منزلة الشهداء أوي كلا جاد ورو سودو تون نيامدي أدي ورو ne yeya don o yeya don ko dum jarata nyade hen ko wasa fawnade njaha comoda marchandise ma itta kalis ma maro soñama joni muudo maro ko temedere e nogas jarata itta kalis ma ka patron cooda muudo maro temedere e nogas mofta si a ɓooyi wonto yi foti ɓe ɓeydade jaltina maaro ko jeyta ko kadi muuɗo temedere nogas mo coonoɗa o wi kala baaɗo noon omo jogii baraji to Allah tabaraka wa taala ayi no cahodinɗo mayɗo jeeyi adi no dañirta baraji ni oɗon en dañirno baraji ko balluɗo julɓe walla maaro soñama joni en ngala kaali eɗen jogii maaro aɗa jogii haaju gadda muudo ma maaro walla muudo ma ñebbe jeeya joni muudo ñebbe ko 500 jarata cooda ha laaɓa tottaɓe 500 keɓa ñebbeji mabɓe mofta sakuji ɗi ha muudo ñebbe jartoya ujunere jaltina mbiya gadde gaddu 100 fof muudo ma ñebbe nen ka moftanoɗe hen oɗo ko balluɗo julɓe ko o wiyete ballu wa amma jaltinde ñebbe o sonno ko 500 omo yaltina o yeyete ujunere 600 o ko baro ko dañata baraji dañata kalis kono bare kam ngala ni walla wana o wiya o wallani walli ko cornoɗo ko soodi ko yeyti ɗum ƴewani gañari o ko balluɗo julɓe wiyete ko o rasulu sallallahu alaihi wasallam wi paama ɗum woni noon Allah wi mi hoyfinani on o wi omo andi kadi wa akharuna woɗɓe ɓe ɓen kadi yuqatiluna ene kaɓe fi sabilillahi e diine Allah mo ganduɗa ni jaha jihadi ɓen kadi so mbiyaɓe juul ha wiyata kadi tampina ɗumen ɗum no alay sago Allah hoyfina sono kimo wonata aɗa waɗa kefeero jogori addema tamaɗo warma holno juuldata Allah wi joni mi wi on faqra ma tayassara men jange kala ko newi hen e qur'ana ngula wa aqimu salata ñimne julde woni farillaji ɗi hankkadi ay ɗiɗo farillaji ɗi nuskiɗo ndeɗo julde nde tellinde farilla ala ko julde jamma tan ha weeta wonno tusubar ala takkusan ala futuro ala geƴi ala nden farilla ala tellaki rasulu qur'ana nde jippinde nden tusubar ala ko caggal ɗum Allah jippini takkusan e tusubar tan hankkadi hoyfina sa yiɗi juuɗa jamma so yiɗi mbasa julde jamma famide hangan ɗum addi farillaji ɗi bil hadisi huwa annahu sallallahu alaihi wasallam akhbara arabiyan wa halanino pullo goto lama koye lamaji ɗi bi anna Allah aftarada alayhi 5 salawati wande Allah farli e makko kanko lama o wande waktuji 5 fi kulli yawmin wa laylatin fa qala al a'rabi pullo wi hal alayya ghayraha ya rasulullah
bodo jogi ko wana dum wonko farle am goddum wana dum qala sallallahu alaihi wasallam la goddum ada illa anta dawwa asa wana ngatta fami so wana ngatta woni nafilata wadi nafilaji no moji wana kam dum do woni ko badda e andi lamaji din ka honi seda allawi wa aqimu salata nyimne julte wa atu zakata totte asakeje wa aqridullaha nyamle alla qardan nyamade hasanan mojere en jangino no wano wana wa ma tuqaddimu li anfusikum kala ko gardinan don koyemon min khairin mojere tajiduhu ma on tawoy dum indallahi ta'ala kala ko badan da badda mojere atawdo Allah Allah kanyum woto wi min de o kam ko badan momi ko o kay handani dum ala wana badda ko mojere ma tawoyto Allah kanko o wana neddo Allah kam ko kam ما يبدأ وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله قال لكم غاردنا دون كوي مون ماجere mon tawdum to Allah majjata mayata huwa ko Allah yoban ma ko khairan buri mojjude e ko badda ko wa a'zama ajran dum buri kadi mo hewde jobdi buri mawnude jobdi wastaghfirullah imsinude Allah inna Allah ghafurun ko jafotodo julbe rahimun jurmotodo dum e wadabbe e dendangal alhaaji mo dabbe kafrangal sabu neddo ay wa masa hoto welsindo anani de de wonno aduna ala nyaawore hoto welsindo wala yazalu zalika alhijabu illa alistighfar o wi toujours neddo berde makko wada rantan ko wete ran woni wadar koman toujours itata koman berde non so wana astaghfirullah itata koman berde istighfar wadde wastaghfirullah imsino de do Allah belarano yiba قلت استغفروا ربكم فلو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ستوي قوم بالله به جومرا بغورة به جوم غورة ان به يمبه هوت به غورة به سبه قوم نينو الله كم به pop واتقوا بكلي الله كم به pop الله ويلا فتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ما من أدسة مبدأ بركة أسمان من أدسة مبدأ بركة ليد ستوبو توبي ولا بركة سدمال رمام ولا بركة سبب جباني نون كم كديكو كم من بعد سبب جباني سبب كم جبي سبب جباني بخلاني الله سبب جبي من ورثة تنكيام قدوم الله لكم بابام وفي الحديث إن العبد لا يهرم الخير بالذنب يصيب جاء ماتشود الله أمو واسد دنجة مجرى سبو بكر موبي أولا بكر نجير دا مجرى دونك نودا الله واسد جابان نجير دا دونك دنجة توا أتوباناني الله بيرها كما داني هيدا كون كان بات بكر ما دنجة toujours neddo hoto sere wiide astaghfirullah afaa ya ayyuhal muddaththir makkiyatun ko makka aaje ko capande jeeji bismillahir rahmanir rahim wiyama kam adi won wiibe ko ndeedo simore adi jippade qur'an ya ayyuhal muddaththir kono ko selli adi jippade itlaqan iqra bismi rabbika hayati ma lam ya'lam caggal non de igra jippi caggal balde capande nay e ya muddassir rihen fami de nela sallallahu alaihi jippi de dum jippi nelaado wattiyade e kaaje aywa de ya igra jippi o haalade yimbe be qur'ana yimbe be kawa caggal dum jotti ko juuti ko jiyan hadari be wodi wibe dum ko seydane wonno o ko komtaado fa o ko komtano ay daroya o watti ngabbude kaaje o yomo warto kanko ne laad Allah dum woni aljimali ya alul jibala muridan ramya jussatihi huznan ila al ardi lawla ruhu zul karam o ngabbaydo kaaje pour yide yande leydi so yehi haw yomo tebbido jibril e muhammad innaka la rasulullah wallahi ko an laad Allah rahul de aya muddassir joni noon nde wahyo o jippi e makko o faati galle o leli o suddi tuɗɗade e suddade jiida tuɗɗade e suddade jiida suddade ko suddade tan hay soko ɗo ha dane tewa ɗum ɗo wiyete ko suddima tuɗɗade noon ko hoore de o tuɗɗi kanko nelaɗo Allah jibril telli wimo ya ayyuhal muddaththir e hey ma tuddido
wana dum do kirda ko dokada ko fa anzir jertini yimbe be biida ko ya jerti bana ya lelo kay ummu ayawi wa rabbaka jawma fakabbir mawnin kala ko wana Allah ko nandi dilmi Allah wa thiyabaka tumti maadi fatahhir labbi walla wa thiyabaka berne ma de fatahhir ne la Allah kay bernum ko laaj wana on biya ko enen biyete non wa thiyabaka fatahhir ego an hebi bamma o wena wena ndaw dum woni wa thiyabaka fatahhir musaf mufassir o kam wi ko comci o wi nde wonno sa jurtini comci ma ene wupo e leydi ene wawi yande sobe rasul sallallahu alaihi wasallam izarul mu'mini tuba juldo ila ansafi saqayhi yo feccu korleta jul tuba mum haade ko gorko yo feccu korle tuba arde haaga ko siraji beɗa ko yo feccu wana noon mbaɗa pancaɗo walla mbaɗa tuba garpuɗo kadi justina kadi haddo ma jalta ɗum ko joni joni ɗum ko mandilnoɓe Amérique ha ngaɓe kolo saruji no Amérique ɓen mbaɗanno ɗum kolo sar Amérique kolo saruji farayse ɓen mbaɗanno kiris konos sene jaha ande haka firtiɓe neɗɗako ko yimɓe firtiɓe neɗɗako ɓe mbaɗa zuluji roh mbalak ɓe mbaɗa kafuji ɗi ɓe gatti ɗum caggal ɓe jaltina tubaji ɗi ɓe jurtina ɗi ha dote jalta hankkadi ko firtiɓe yimɓe ko bandiɗo ha mbaɗi cornique enen julɓeɓe jiiɗen ɗum yalte téléji mbiɗeɗen ñembaten ɗaji julɗo wiya ko yo yode wona yo sob ɗum kay ko sood yaltinde gaɗa ɗum kay ka juuɗo ɗum kay ala ɓurɗum sob ɗum kay yooɗa neɗɗo ñembata koko yooɗi neɗɗo huywata saka ɗon almud yo ngaya nga am ga nga kanga ngay wana net o wi ko hakkude o wi wala junaha alayhi non fima baynahu wa bayna al-ka'bayn biɗen julɗo tuubo yo haade korlal kono hakkude korlal e kolɓude so tuuba ari ha ɗon baati ala woni hay ɗo no mbatten pantaloni ara ha ɗo o baati ala e ɗum kono wama anani wama kana ala asfali min zalika fi an-nari kala ko woni ɗon les kolɓule fewde les o ɗum ko jeygol won ɗon nelaɗo Allah wi ɗum ko jeygol won ɗon kala ko tuuba ma nde ɓurti kolɓule fewde les ko jeygol hankkante ganda ko mbatta ko jeygol gonɗa yaɓɓude e din ka suwa yettoya to gono toon paata sabu rasulu sallallahu alaihi wasallam wi fa min as-safahi an yadila ar-rajulu siyabahu thumma yatakallafu raf'a bi yadayhi o wi ene jiya e daire mbada wutti jurtido walla tuba jurtiba on sada ya wana nangirani jungo ma il fonduta ada wara hoore ma tan teddede mbada wuti al jurtingal sada ya ma kunya ma nangirani wutti o ada wubade e leydi in kay a wadan a fondano tan ba sa wadde no ko daire o wi وورد من جر إزاره خيلاء لم ينظر الله إليه يوم القيامة جوليتو حديث كلا جورتين دو ووتمو ولا توبا مو انا نياجا سابو ويده كاري دي هودان او دي هودان ميترغال او ووتي دي يورتيما ada bukka koyal ada sika wondo tonni da ande hudani metargal o de wuttimo o wi on Allah ndara samu nyande yawmal qiyamah mo Allah ndara yawmal qiyamah feewu boni almudo non kala ne wuti yurti seka dani hori ko dokka almu kala jiida mbira ko tel ma tellini ma montini hokkere tan tawene rabbidi tellina walla hokkere burti ngabbe kombo almudo kay ceam jiida ko yawani sode wutti سيدنا أبو بكر يا رسول الله إن أحد شق إزاري يسترخي إلا أني أتأحد ذلك منه سمبودي ياد يمبي بودي هيوي ياد نجيا ندو يابا وتامي وانا يجيودو كو ياباتا كو رسول صلى الله عليه وسلم أنا جياك يوادرو بنون نياجده على أنا وانا دوم سيدنا أبو بكر أنا سا ويتني وتماني وانا فارو بديدا voilà وانا دوم بديدا
o wi so tawi non wutte ma yurtori walla tuuba ma yurtori ko aada yimɓe wuro ngo tan walla aada diwan o tan e ɗum kam tawi ko ɗum baɗirɗa ene añata ɗum ene aña añira noon ko saɗa rento soɓeyti so tawi joni no kam enen ni jaaɓen ko wutte yurtade tuuba yurtade tawi mbaɗirɗa noon aɗa wawi rende wutte o e soɓeyti ene aña tawi wona pour wiyede kaari dey ko janta ne ndeysan o dey huulani metergal o dey tawi wona ɗum mbaɗirɗa e ɗum kene aña tan tawi mbaɗirɗa noon ko ha wiye kaari dey huulani metergal ganduɗa waɗi ko harmi kam ñeñ ɓene ndewa ma no murtinma cikka tolnima ɗon ɓe mbima tekka mojo defte tikka mojo defte neɗɗo wawi moƴat deftere penat an ka kangal tan e puntuma tikka mojo deftere o ndo alluje kan tuɗe defte diɗon ma jibinde neɗɗo deftere jibinta e goto ka ɓoccen tan la ɓoccen tan eɓe murtinma itta kalisaji aɗa rokka eɓe ndewma ɓe murti ɓe kuljino so maɓe gari ɓe an wona dimo barigal gonga dimo barigal woni neɗɗo dimo barigal komo fasata komo ganduɗa so tawi funtama jaɓata murtata o wiyete dimo barigal o ɓigal ɗum dimo barigal barigal ne saɗi ko fasata so tawi ko captiérel noon sa faye jeygol te tan fasa o ko dimo captiére dimo kay ko dimo kassidor eyyi ko o woni dimo murtinte tan murta eyyi mo ala gaynako o woni ɓocconde joguiɗo gaynako o woni neɗɗo jogui gaynako woni joguiɗo poste mum kañum andi poste mum no woyi so welama hokkuma so eɗa yaalawol mum a mbawɗa ɗum sa yenni so tawi wonko wawi wima ha cekke jogoma so ala wawi ƴetto yumma walla portema pellente ka ɗayɗo murtinma tan kala ko wona gonga fof fenade wona gonga bisimillahi ko noon Allah wi wasiyabaka fadahhir warrujuza jalaŋeji fahajur wop duumoy woppude a meeɗano rewde ni nelaɗo Allah meeɗa rewde jalan Allah wi duumoy woppude jalan fof wona nelaɗo Allah Allah wi wala tamnun an nelaɗo Allah hoto rokku tastakhiru pour ha kebbe ni noon hoto rokku hunde ha daña gañaari a nela ɗum daganakima hol ɗum no lawɓe en ñeeñɓe mbaɗata ni garta farayse jomum yimta demgal leɗɗe darta ko wutti walla ujunere addanma loonde darta ko ujunere Allah wi an nelaɗo Allah hoto wat ɗum daganakima ko dokkuɗa fof ko sabu Allah tan hoto hokkira pour neɗɗo rokkuma wala tamnun tastakthir wali rabbika joome e jamiroje mum joome e kaɗe mum fasbir kala muñ kala ko hemma hen yamir kala ko hemma hen muñ hab kala ko hemma hen muñ sa haɗiɓe piima muñ sa yamiriɓe piima muñ wali rabbika fasbir fa ida nuqira so tawi wuttama finna ɓuure alladu so alladu ndu wuttama fa zalika waktu wuttede alladu nde yawma idin on ñalawma yawmun asirun ko ñalawma cattuɗo de alal kafirina e hefereɓe gayru yasir mo wona newi o ñalawma bonɗo e kefer ɗum noon Allah wi zarni woppidam wa man khalaqtu e on mo tannomi wahidan de tanmomi de ko goto o ala ɓiɗɗo o ala jawdi o ala haydara holi on Walid ibn al-Mughira ko bonɗanede Allah wi woppidami makko so Allah woppidama man nafma zarni wa man khalaqtu wahidan woppidam e on mo tannomi goto ne tanmi ɗum ɗo ko kañum goto ardane yummum ardane bamum ardane ɓiɗɗo ardane jawdi kañum goto ari ardane wutti kañum tan wa ja'altu lahu mbaɗan momi maalan jawdi mamdudan ndi ganduɗa ko kewdi dokku momi gaweje ha heewi dokku momi nayi dokku momi julaguji ɗi ene marsa wa banina dokku momi ɓiɓɓe 10 walla ko ɓuri worɓe ɓolɓe suhudan ɓe ene tawe batuji kañum fof ne guuri ene tawe batuji dokku momi ɗumen wa ma hattu lahu bertan momi gurdam ha yaaji bertan momi ɓesgu ha yaaji bertan momi jawdi ha yaaji tamhidan e bertugol summa yaɗa maw o sali rewde o ɗamini an asida pour yom ɓeydu kala jogarani heddi ɗum oto ɗamina ɗum ala
la azidu ala zalika wallahi mi beydata mi hokkamo ɓiɓɓe mi hokkamo jawdi mi hokkamo hunde fof e aduna kala ko neɗɗo rokke aduna rokkamo o salo rewde wi kadi ɗan ɓeydan mo omo daña kalla innahu oɗo Walid ibn al-Mughirata kana o laatinoma li ayatina e qur'ana amen anidan ko candaɗo so heeɗima qur'ana mo bonanno hennede Allah wi sa urhiquhu mami defmo sa udan ngabbugol hayre wotere hayre nde watte koye jahannama hayre nde ngabbugol mayre tan ha jettoɗa rommen mayre ko duuɓi capanɗe 4 ndo duuɓi capanɗe 7 aɗa ngabbay dow mayre taw ko nde jeygol kadi e nde waɗe e dow jeygol e nde huɓɓi hande wonti jeygol kayre nde waɗe hakkude jeygol hefereɓe jamiri yo ngabbe mayre ne ngabbata e mayre ha kaɓoya dow mayre duuɓi capanɗe 7 aɗa ngabbay jeygol aɗa yettaki to paɗa kullama wada yadahu alayhi zabat joni non Allah yomi ngabbu wiyamo ngabbu o ngabba so ƴetti juuɗe makko faya mayre tan nde taaya nde wonta jeygol kadi o mabɓoyo nder to kadi so maɓɓima kadi nde wonta hayre ala yo ngabbu o yaa kadi o ngarbina ha o nanga juuɗe makko nanga hayre kadi e nde wonti jeygol tan kadi nde taaya nde wonta ndiyam kadi o mabɓoyo kadi nder jahannam kadi ala yoɓe ngabbu ɗum woni sa urihiquhu sauda Allahu akbar fanneɗaga wona Allah neɗɗo hollata ɗum Allah wayi neɗɗo o wi innahu fakkara kanko o miijinoma ko wiyata qur'ana e ko wiyata nelaɗo Allah nde o nani nelaɗo Allah jangga qur'ana o woni miijade hol fof ko jogoɗo wiide oɗo qur'ana wa qaddara o hoddire hoore makko Allah wi fa qutila o huɗa wa lepta kayfa qaddara holno hoddirta hoore makko ko jogoɗo wiide qur'ana summa qutila Allah wi kadi o huɗa kayfa qaddara holno hoddirta e ɓernde makko ko jogoɗo wiide qur'ana summa nazara o ndaari jeese yimɓe makko summa abasa o ñirɓini wa basara o ɓeydi kadi ñirɓinaade yeeso ɓeydi ɓawlude summa adbara o runkiti gaalimanago wastakbara o mawnikini ga rewde nelaɗo Allah omo miijo ko jogoɗo wiide qur'ana faqala nde o miiji nde o are yeeso nelaɗo Allah o wi in haza wonani o qur'ana mo jangata illa sihrun so wona ko bilew yu'tharu ndu ene egge to wileɓe gaddaneɗa qur'ana ko bilew tan egguɗa ko to wileɓe in haza wonani o qur'an illa qawlul basari so wona ko konngol neɗɗo tan wona Allah haali ɗum wona goto ko kefere o wiini koram wona ɗum o wino o yina o ɗeɓi jabde Allah bonnimo kadi te wonno taga kay ɗum woni sababu annahu sallallahu alayhi wa sallam lamma nazala alayhi ndi jippe muɗum heemim tanzilul kitab min allahi al-aziz al-alim ghafir az-zanbi wa qabil at-tawb shadid al-iqab zi tawli la ilaha illa huwa ilayhi al-masir ha ɗo yetti nde on aya jippi kanko Walid ibn al-Mughira o kefero omo jumaa Makka ɗo o wonno omo jooɗi omo heɗi ko nelaɗo Allah janga qama fil masjid wal Walid nelaɗo dare jumaa Walid ibn al-Mughira ene ɓallimo ene heɗo qur'ana falamma fadina an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam listima'ihi li qira'atihi nelaɗo noon faami o woni koye heɗade ko jangata ko nelaɗo ƴoƴani ɗum hankanti andi o mono watti ko haqqille ko jangata ko a aada qira'ata nelaɗo rutti kadi rette aya he kadi rutti kadi rette haye rutti kadi rutti hen ha andi hankanti aya o ko jangi ko tabite makko tan ummi fi jungo hunuko kanko oɗo kefer o fati galle hatta ata majlisa qawmihi min bani makhzum hawa are jakka koreji makko jakka aran jakkade nde o yetti nde o joodi hakkunde mabbe kambe hefere Abu Zayd Abu Jahli en kanko Walid ibn Mughira o arti o tawi Abu Jahli en hefere be kokkoli di fo Abu Sufyan en de ko hefere kan kan fo be joodi don ya jakka be kala be jala be jalkiri Qur'an wetti o dari be wallahi laqad sami'tu min Muhammadin anifan kalaman ma huwa min kalamil bashar wallahi mi hedi may Muhammadun hala mi wodi ka hala wana hala net
ولا من كلام الجن مولي كهالا وانا هالا جن سبو كادو هالا إن له لحلاوة كا eka jogi belem makko ganda ala do hay wa inna alayhi la dalawatan ene makka kadi ko ganduda jondam dam yodi ko kaado kala e ka yodi ne fi wa inna alahu la samarun ay do makka ko besno woni so wa inna asfalahu la mughdabun ay las makka ko ndiyam kewdam woni to wa innahu ya'lu wa la yu'la alayhi mi woni ka hala ko dow tan ka wonata ala ko wonata dow makka kanko Walid ibn Mughira ko haali ka hala mon janguden hanki mo Allah wino ko deeda do tan woni buket ko faati kalle makko andi kam berde fuddi mo wujjude elle san Allah ni windan dum jam kay fuddi mo wuddoyde de o faati galle makko Quraysh yankobe wonnobe non be fa qalat Qurayshun sabaa wallahi alwalid mbi mi wondiri Allah kambe hefere wonno don bi odo Walid ayi o fuddimo oñade de wallahi la tasba anna quraishan quraisha kullahum mi wondi so tawi en badani fere o jogor bonnude quraishan ko be fof faqama Abu Jahl dari faqala Abu Jahl ana akfikumuhu accide kam makko mi jon gal makko fan dalag Abu Jahl faqada ila janbil walid hazinan o jodi sara walid o wayno cunido ni o sunkini yeso qawli faqala walid mali araka hazinan ya ibn akhi o bi an jimi kada suni biye mi nyam ko woni ko gonduda qala wa ma yamna'uni an la ahzuna ko hatta mi sunat wa hadhihi qurayshun yajma'una laka nafaqatan yu'inunaka biha ala kibri sinnik Quraysh ko fo ne dendinan ma jawdi lewru fo be wor ko fo ne wada ko addi pour ka mawle ya wali tor wa yaz'amuna annaka zayyanta kalama Muhammad wa annaka dakhilun ala ibn abi kabsata wa ibn abi quhafa tas'alu min fadli da'ami Abu Jahl halni mo ka hal Abu Jahl bi kambe Quraysh ko fo be mbi a nyanti hala Muhammad a nyanti hala mum bidani yodi ni weli no ni wasi tabena kala wure fof e mbi biida hala Muhammad ni yodi hala Muhammad ni weli hala Muhammad ko ni way ko ni way ko ni way te kadi be mbi wona mabbe biida yima naati galle Umar bin Khattab tenka wona mabbe kadi biida naati galle Abu Bakr ajewa kedde nyamte al tenka andi arabe be mawni kine dum tenkude saka Quraysh en keno tan kanko Walid ibn Mughira to ummi o wi faqadibal Walid tan kanko Walid seki Abu Jahl wa qala wi Abu Jahl alam ta'lam anni min aksarihim malan wa waladan bela anda min burbi hewde jawdi burbi hewde besmu wa hal tabi'a Muhammad wa ashabuhu min ad-da'am fa yakunu lahum fadlun est-ce que Muhammad harani wala sabuna kara saka jogo kette mo hartani heddus e kartani saka bi tenka don ne wona min adandirin tenko tan ummi o yaade Abu Jahl e pay jakkato o yetti o jodi o samdere mabbe go fon yirbinin deej hebre be fof en dardam la sitere o wibe ha joni konko qur'ana ko masdom o wibe tasamuna anna Muhammadan majnunun fa hal ra'aytumuhu yaqtanidu gadun odon biya wonde Muhammadu kangado o medi de tan o deddi hoore makko may e bila meda yite o wi tasamuna annahu kahinun fa hal ra'aytumuhu gaddun takahana odon biya gonde ko wagi on medi de mo wada wagan kal e bi ala o wi tasamuna annahu sa'irun odon biya ko nalanke fa hal ra'aytumuhu yata'ada siran on medi de mo wen non jimri o mayima e bi Allahumma la qala tazamuna bi odon ngaajo annahu kazzabun odon biya ko peno fa hal jarrabtum alayhi shay'an min al-kadhib ko jibina ko ha nyalawma ande o medina do fedi fa qalu Allahumma la wa kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusamma al-aminu qabla nubuwwati ko adina nelade Allah nelede werno ko Muhammad al-amin Muhammad ko ala non werno gilo nela ko non werno min sidgi sabu gongol makko fa qala Quraysh lil Walid fama huwa Quraysh ko mimo walide an ko dum woni ko kaala woni an ko dum woni ala mi Muhammad way o way mo do way
so tawi ka kangata ya accidamin ko amen fata fakkara non kanko wali do woni o miiji non hol fo ayibo mo jogani qur'ana mo dañata mo jogono qur'ana o ay fina dum woni o wi in haza illa sihrun yusa o qur'ana wanani so wana ko bilew eggango wilebe tan wana wi no ko wana halane o wi ko illa gawdul basek mala Allah wi oɗo sa uslihi mamina numo sagara jeygol ni wiini wama adraka muhammadu ko andintuma mawnugol ngol ɗo jeygol ma sagara ko woni sagara ngol ɗo jeygol bongol maggol ɗo tolni la tubqi ngol heddata wala tadaru ngol wappata iyal ngol wappata ɗaɗol so wona ngol watta ɗum no comme condini so neɗɗo weddama e maggol tan mo jarrat weddanta wontude ndondi wonata goto kaat tan wonta ndondi masimo ruggal ƴiye hoore ƴiye fof rugga wonta ndondi ɗon ɗon mbatta kadi neɗɗo la tubqi wala tadar lawahatun ɗo fo wol nguru lil basari ɗo fo wol nguru lil basari wonande ɓandu muhriqatun li zahiril jildi dumo tuppuwol dow ɓandu alayha ene dow maggol tis'ata asara sappo e jeenayi maleka ɗum renata jeygol ngol sappo e jeenayi maleka ndenata jeygol ngol en mbi ñalawma yawmal qiyamati jeygol ngol addata ɗum ko 70,000 maleka 70,000 ginol wone jahannama kala ginol 70,000 maleka nangata ɓoggol fof ko 70,000 maleka nangata ɗum ene ndasa jeygol ngol ha yetto wiyama noon malekaji denoji jeygol ɗi gardeɓe jeygol ɓe ko 19 wiyama sifa maɓɓe gite ɗe mbay kono majle ayno majle mbaɗat ɗelen ni noon gite ɗe mbaɗata ñiiƴe ɗe mbay kono gallaɗi nagge leeɓi maɓɓe kamɓe leeɓi ɗi ene cuddi hay koyɗe ɗe lewlewdu jeygol yalta e kunnuɗe maɓɓe kala hen gooto hakkude walaba mum e walaba ngoya ene yarne hitande so gooto maɓɓe jaggi neɗɗo weddima e jeygol neɗɗo o ene duña goɗɗo duña goɗɗo ha wona 70,000 ɗe fof paye nder taw ko ni tan tew herƴa allahu akbar e keecen weddo neɗɗo oɗo wela wiyama jaggat hayre malekaji ɗi jaggar hayre ƴetta hayre nde weddo e jahannama so beddimiɓe happari ɓeyata kaƴal ɓuttal beddo toon tawoya yimɓeɓe joni noon nde Allah haalno wi alayha tis'ata asara ene reena jeygol ngol 19 maleka nde oɗo aya jippino gorko gooto ene wiye abul ashad bun kildata bun khalafil jahmi non kefero wiyete ibnu abbas wi nde aya o jippi abu jahli eɓe jewtide kamɓe hefere ɓe abu jahli ene jooɗe hakkude maɓɓe kamɓe hefere ɓe ɓurecenkoɓe abu jahli wi sakalatkum ummahatukum yummiraɓe mon goni mbaali hawgu woni yeret woni mo yummum jibinowo maaya kala debbo jibinowo maaya wiyete ko yeret abu jahli wi yummiraɓe mon goni mbaali hawgu on mborama muhammadu wi wonde malekaji denoji jeygol ɗi yimɓe ko reno o wiɗen ko renoɓe gardoɓe jeygol ɓe ko 19 te onon oɗoni kon jambareɓe ala ko donku ɗon ala mo kulɗon afa yujizu kullu asratin minkum an yabtishu bi wahidin minhum ma ragay ko kulɗon deeɗi ko fof eko maayi ɗum fof kam 10 e mon kam ɗon kana nangude goto 10 e mon mbawa ngottilade goto tan nanga ɗum kadɗum wadde ko wela abul asadu ummi wiɓe ana akfikum minhum 17 ɓaccide kam hen 10 e jiiɗiɗi min goto komi karate ka mboɗo wawi asratun ala zahari hen 10 mi waɗɗini ɗumen dow keetan mbo tolni ɗumen goɓɓe jeeɗiɗo ɓe mi hippo e dow mumen ɗiɗo ɓe kaɓɓol mumen ɓenni on aljanna
kongol wi ala o wi ana amsi bayna aydikum ala siraj haade keɓe gardeɓe ɓe daroto koye siraji jeenayo daroto ga sappo daroto ga fa adfa'u asaratum bi mankibil ayman wa tisqatun bi mankibil aysari finnari somi rewi mi heede yeeso mon jango yawmal qiyamati mi heede yeeso mon e payen aljanna jeenayo heɓe sappo heɓe bangam ñamɓe mi yerƴi ɗumen oga banggue marɓo jeenayo ɓe mi yerƴi ɗum banggue nana o jerƴo ɓe marɓo e janggo ɓennen payen aljanna amo ben probléme wa namdi fa nadkhulul janna jeen pokkire naten aljanna Allah yi onon ɗayi Allah yi oma jaalna ashaban nari paame min mbaɗani renoɓe jeygol ɓe illa malaikaran sona ko malikaji wona yimɓe de wama jaalna min mbaɗirani noon iddatum limore mabɓe min mbiriɓe sappo e jeenayi min mbaɗirani ɗum illa fitan sona ko majjere lilladina wonande ɓen kafaru ɓe ganduɗa ko yedduɓe Allah min mbiri noon ko beele ɓe kaala ko ɓe kaala ko min nannaɓe jeygol kadi Allah wi min mbaɗiri noon ko liyastayqina beele yanane alladina no ɓen utul kitaba rokkonoɓe defte ko adinelaɗo Allah yahudiyankoɓe nan toon to deftere mabɓe ɓe ganda ko Muhammadu haali ko ene hawri ko wone deftere mabɓe ɓe ganda ko Muhammadu haali ko gonga ɗum min mbaɗiri noon wa yazdada alladina amanu ɓeydo gonɗinde Allah ɓen ɓeydo imanan gonɗingol ɓe ganduɗa gonɗinnoɓe Allah e yahudiyankoɓe ene gandi ko wone deftere ko sappo e jeenayi ene gonɗini Allah joni gonɗini nelaɗo Allah nelaɗo Allah haali kadi sappo e jeenayi e deftere mum ɓe ɓeydo kadi gonɗinde Allah ko ɗum mbaɗiri noon wala yartaba wasa sikkitade allazina no ɓen utul kitaba rokkanoɓe deftere wal mu'minuna e julɓe mbasa sikkitade so nelaɗo haali adadu goɗɗo mo wona ɗum ɓe cikkitona joni nelaɗo haali ko adadu on wali yaqula alladina beele haala ɓen ɓe ganduɗa fi qulubihim ɓe ganduɗa ene ɓerɗe men maradun sikki to banggue naafiqagal madina naaɓe wal kafiruna e hefereɓe makka ɓe mbiya maza arada allahu bi haza holko Allah muuy e nde ɗo limore masalantindo la ko ɗum firtata kazalika Allah wi no majjiniri jedduɗo ummital ni yudillillahu Allah majjinita man yasha'u mo haaji majjin wa yahdi Allah ne fewna kadi man yasha'u mo haaji fewnude wa ma ya'lamu junuda rabbika anda konuji joome e malaikaji e ko wana ɗum illa huwa so wana Allah anda sembe malaika so wana Allah Allah tan andi sembe malaika wa ma hiya wanani golɗo jeygol sagara ngol wanani illa zikra so wana ko ngol baccorgol lil basari wonande ɓandiyanke kalla ko noon wal qamari Allah wi mi wondiri lew wal leyli mi wondiri jamma ida adbara so tawi rumkitima wasubihi Allah wi mi wondiri subaka ida asfara so tawi feeñi innaha jeygol ngol kalanmami ngol la ihdal kubari ko goto e jarabuyaji mawɗi ɗi Allah addi e aduna ɗi Allah jogori addude l'akhara naziran ko ngol jertino wallil basari wonande ɓandiyanke liman sha'a minkum kala e mon kaaƴo an yataqaddama nde ardinta moƴƴere walla ardo fewde e moƴƴere bisimilla yo wat aw yata akhara walla yiɗi nebde ene feewe bonande walla ni yiɗi nadde jeygol walla bonande bisimilla yo wat kullu nafsin gande kala fittanu bima kasabar ko golli ko rahinatun ko jukundi illa ashabal yamini so wana ɓe ganduɗa ko jomiraɓe jungo ñaamo heɓirɓe kayitaji mumen ɓen ko taɗoɓe ɓen fi jannatin gonata koye guese yatasaaluna ene namdodira hakkude mumen anil mujrimina ga bandiji anani holno alhaali mumen wayi aha joni noon wa yaquluna lahum julɓe ɓe mbiyana hefereɓe ɓe ba'da ikhrajil muwahhidi minan nari caggal kala gonɗinnoɗo Allah ko famɗi fof tawde a meeɗino gonɗinde Allah ka nato yo aljanna caggal ne naɗɗa jeygol nelaɗo Allah tefanma paada aljanna yimɓe hankandi fonnoɓe nadde aljanna fof naati hankandi uddama damude uddama fonnoɓe nadde jeygol fof naati uddama hankandi jaltowo ala julɓe wonɓe to aljanna ɓe uddita pallanteje kuccitay mabɓe kamɓe wonɓe jeygol ɓe holko ɓe mbiyata ɓe ma salakakum fi sagar holko nanni on ngol jeygol holko nanni on jeygol ngol hol sababu mbaɗɗon ha nanni on jeygol qaalu kamɓe wonɓe to nder jeygol ɓe jaabo ɓe mbiya lam naku minal musallina min laatanoki e min gondanno e juuloɓe min juldatano e juuloɓe ɗuma ɗanni min jeygol walam naku min laatanoki kadi nud'imul miskine e min ñamminanno miskineɓe min ñammintano wa kunna nakhuudu min laatinoma e min jumpanno ma al kha'idina wonde jumpoɓe kala haaloɓe ko boni e min kaldano en bonande
min nyamminanno min nyammintaano min juulataano min nyammintaano miskineebe e min jante e haalaɓe banandeeji e gollaɓe banan min gollida e mumen o kunna nukazibu min laatinoma emin pennanno bi yawmi dini ñalawma jobdi ɗiɗo jaabo wuli nayi ɓe jaaboto ɗum ɗon nanni ɓe jeego hatta atanal yaqinu ha mayde areɓe hamin may emin mbayni ɗum noon hankandi bone waɗi wona Allah wi wadde gasi fama tanfa'uhum nafataɓe safa'atu shafi'ina tefoore tefoɓe malaikaji moƴƴi e julɓe annabaɓe ɓe tefantaɓe fama lahum ko heɓi ɓeeɗo ani tadkirati ga waajuji ɗiɓe baajete muridine ɓe ɗurni ka annahum eɓe joga qur'ana sa yiɓe cikkataɓe humurun ɓe mbayi kono baroɗe walla poñ mustanfiratun ɗi ganduɗa ko dogoji walla donnaɗi ɗi ganduɗa ko poñ bamɗi poñ bamɗi ndumsaji ka annahum humurun cikkatake ɓe ndumsaji mustanfiratun poññaji farrat dogi min qadwatin e mbarodi no ndumsa dogirta mbarodi ni noon ɓe dogirta qur'ana bal ɗaccu ni yuridu kullu mri'in minhum kala e maɓɓe kamɓe ɓeeɗo heefereɓe ɓe muuyi kullu mri'in bal ɗaccuni yuridu muuyi kullu mri'in minhum kala neɗɗo e maɓɓe muuyi ko an yu'ta suhufan ɓe rokkete kayitaji munasharatan caraɗi rokke ɓe mbi ko lan nu'mina laka hatta tunazzila alayna kitaban naqra'uhu min jogorani gonɗindema so wona goto em fof deftere tello e mum walla laytere ummade Allah fewde kaari nde min ganda ko gonga kalɗa muttide Abu Jali wi kañum e dental Quraysiyankoɓe ɓe mbi ya Muhammad lan nu'mina bika min jogorani gonɗindema hatta ta'tiya kulla wahidin minna bi kitabi min as-samai ha gaddana kala goto emen lettere ummarade asaman lettere o unwanu adresse mum lettere o ko min rabbil alamina ila Abu Jahl ummade Allah fewde Abu Jahl winde ɗum lettere wonde ko kañum nelma so ɗum ala min paamani on saha min gonɗinma ɓe mbi yaquluna in kana muhammadun sadiqan so tawi muhammadun e gonɗi ko haalata ko la yusbihunna inda ra'si kulli wahidin minna sahifatan fiha bara'atu minan nas muhammadu so tawi ko gonga ko Allah neli ɗum kala emen pindo ma taw les jaganaw mum kayit ne winda no ummita Allah wonde kañum natta jeygol e so ɗum ala wona gonga ɓe murti ɗum woni bal yuridu Allah wi ɗaccu ene muuyi kullu mri'in minhum kala goto e maɓɓe an yuutande rokkete suhufan kayitaji munasaran caraɗi kalla Allah wi guftokan bal ɗaccuni la yakhafuna al akhirah kamɓe gondiɓe kuuɗani lefte lahara kalla ko noon innahu qur'ana tadhkiratun ko wa'zu faman sha'a dhakarahu on kaaƴo waccorade qur'ana bisimilla yo waccoro wama yadhkuruna ɓe mbaccorta ko qur'ana noon illa an yasha Allah sona Allah haaji so Allah wela kaɗa waccoro huwa Allah de ahalu taqwa Allah ɓuri hande hulede wa ahalul maghfirati Allah ɓuri handude yaafade sene yaafa ko Allah yaafato suratul qiyamati simore nde ko non ne wiyete andi salade neɗɗo Allah wana kañum koto Allah to calaɗa wana an sali Allah ko Allah adi salade ma de caliɗa ɗum calagol Allah adi calagol neɗɗo e Allah jabgol Allah neɗɗo adi jabgol neɗɗo e Allah ko ma Allah jamma nde jaɓa ɗum so Allah jaɓanima jaɓata ɗum so Allah salimama hortampinoma ma wawa jabde mo ɗum tagi jimo wi ayyuhal mu'ridu anna o yibara ɗum ko Ibnu Farid o yimmi ɗum koye hadara Allah o wi he ma ɗurni ɗumin mo ala amen haaju paama inni iradaka minna ɗurnugol ma koye amen ko minen gadi ɗurnadema sabu law aradnaka so min muyinoma ja'alna kullama fika yuridna so min jogayma ma haaju kala ko min jiɗi ɗum min mbaɗa hema min ngala haaju noon wona an salimin ko minen celima suratul qiyamati simore nde ko noon nde wiyete
makkiyatun ko makkande jippi allawi 40 ayatan ko capanɗe nayi aya wone mayre bisimillahi ko inde Allah arrahmani ko joom yurmede hewde hufti dinde julɓe hefereɓe ga aduna ga arrahimi ko joom yurmede hewde herinde ko julɓe jeeyi ɗum ko latar Allah wi la uqsimu mi wondiri bi yawmil qiyamati nyalawma darga wala uqsimu mi wondiri bin nafsi e fittandu Allah wamatu ñiŋoru hoore mum fittandu waɗoru ko boni ene andi kadi waɗa ko boni ñiŋa hoore mum Allah mi wondiri ɗum fittandu ko woni jawabu mayru la tuba asunna wallahi mi wondi onon makkanaɓe wiɓe ummitan ala mi wondi ma on ummitine woni jabol ngol so Allah wanana gasata so Allah woni ka ha welata ni so woni ka yetta Allah wi ayahsabul insanu bele kefero sikkat Allah najma'a wande min bawa rendinde idamahu iyemu bala wallahi ma min dendinde qadirina e min kattani rendinde ƴeeɗe min dendina de ala an nusawwiya bananahu min tonda guje peɗeli makko kanko oɗo min dutta guje ɗe hono no wonirno cukalel ni so mawni ko noon ɓurata kadi Allah wi qadirina komin hattanɓe ɗum bal ɗaccuni yuridul insan neɗɗanke muy ko li yafjura pour fenna amamahu yeeso mum ɗum neɗɗo yiɗi ko fennude yawmal qiyamati yasalu o wona e namdade ayyana yawmul qiyamati holde darga darata Allah wi ɗum namdiɗa mi haalanma nde darga darato fa ida baraqal basaru so tawi gite ma majji tan fodde ɗum tan sa fodde majango yi tan no pamirtan ko noon dargol ɗon tolni darga wiyata kene ara faandima ayde balla walla joni ɗo e 2 heures ala darga daro tan darga wiyatake janggo wiyatake ɓaawo janggo wiyatake ɗo e nde wiyatake ɗo e nde sa nani radio ji ne kaala darga so tawi darni ñande 24 darga ma daro ɓe penat Allah boni ɓe penat darga kay ko majango yitere tan so neɗɗo muɓɓi gite muɓɓiti tan gasi wa khasafa al-qamaru so tawi lewru nduɗo leer mum muti wonti niɓɓere wo jumi ash-shamsu wal qamaru nange e lewru ndendinama e nokku goto e ɗi ndendata joni ay nange nani hoto lewru woni yehi lawol mum so jamma ari lewru yalta nange e lawol mum ñande ɗi ndenti ñalawma goto e ɗi jaada aɗa ndaara lewru aɗa ndaara nange ganda bone waɗi wo jumi ash-shamsu wal qamaru ñande hen yaqulul insanu yawma idhin on nyalawm yaqulul insanu ñande hen neɗɗo wiya aynal mafarru hoto dogirgal hoto paaɗen ɗo doga waɗi ɗo hucce ala bone waɗi Allah yoma kalla hande ɗum gufta kan dogirgal ala la wazara ƴoñorgal ala ngal ene reena ila rabbika fewde joome yawma idin on ñalawma hande al mustaqarru woni ñiɓirde koto Allah gas ko Allah tan toon paaɗen goɗɗo ala dogirgal ala mo mbinɗa woodani o mo mbinɗa wawa haydara o yawma idin al mustaqarru yunabba'ul insanu yawma idin ñande hen habre neɗɗanke bima qaddama ko ardinno kala ko bannoɗa e moƴƴere kalaneɗa wa akhara e ko nemnuno e golle o holle balil insanu ɗaccu neɗɗanke basiratun kañum wonata seede ala nafsi e hoore mum neɗɗo sertoto hoore mum kañum haalata ko wanno mi rewino ɗo mi waɗino ɗum mi haalino ɗum ko an haala hay goto haalanta balil insanu ala nafsihi basira ko neɗɗo hasbata hoore wona Allah Allah wiyata ko haal tan jungo wi mi memino ɗum mi memino ɗum mi memino ha gasa noppi mi heɗinoma kaza o mi heɗinoma kaza o ha gasa yitere mi daarino kaza o mi daari hunuko mi memino ɗum kala ko bannoɗa haalta ɗum weejata Allah tampari kañum inna rabbaka la bil mirsad Allah wi walaw alqa ma'azirahu ñande hen hay so o weddima gantoji makko fof e Allah yaafomi Allah yima qabiltu minhum mi jaɓata hankkadi c'est trop tard saɗa yaafno Allah ko ga wonata so toon kay c'est trop tard hankkadi ko merde tan la tuharrik bihi ɗum ko jumla mu'tarid ko darga Allah haala noona e joni o fuuti faati nelaɗo Allah kadi ko jumla mu'tarid kaɗo haala faɗi ɗo kono wona ɗo ko wonno
la tuharrik bihi Allah wi an nelaɗo Allah so tawi Jibrilu ne janga Qur'ana koɗo dillinir Qur'ana o lisanaka ɗemgal ma li ta'jala bihi ha jaccinoɗa hen pour hade ɓorata Allah wi ɓorata hoto dursito hoto nafdu hoto wi aɗa retta hen no cukule wa nasa dursito tan di cukule kewɗa ko qaalu wona noon wi Allah wi nelaɗo hoto wi noon heɗo tan o haala so gani defta hen gasi ɓorata li ta'jala bihi Allah wi inna alayna koye dow hoddiro amen jam'ahu waɗɗi rendinde Qur'ana o e becce ma Allah ala ko waɗɗoto ɗum waɗɗi ko hoddiro Allah rendinande nelaɗo Allah Qur'ana e becce mum koye hoddiro Allah waɗɗi Allah ala ko waɗɗoto mum inna alayna jam'ahu ene waɗɗe amen rendinde Qur'ana ala Allah waɗɗata ko mum haytara waɗɗi koye hoddiro Allah jam'ahu rendinde Qur'ana e becce ma wa qur'anahu jangindema Qur'ana o koye hoddiro Allah waɗɗi Allah wi fa ida qara'anahu so min jangi Qur'ana o e dow ma e ɗemgal Jibrilu fattabi'i Qur'anahu reftu e janngugol makko ngol so gayna reftu hen ɓorata no foti fof so yiɗi heewa so wona hisbaji ɗiɗi ɓorata woto dursiraɗo wara hoore ma summa inna alayna koye dow hoddiro amen bayanahu peññingol Qur'ana wonandema ha paama o ko jumla mu'tarid haala ka gasiɗo o faati haala ko haalanno aɗa ko darga o haalanno o wi kalla ko noon bal ɗaccuni neɗɗo o kamɓe yimɓe ɓe yuhibbunal ajilata eɓe jinno aduna eɓe jinno aduna wa yazaruna ɓe goppi al akhirata l'akhira ɓe gollanani ɗum wujuhun yawma idin jeese ñande darga jiya hen nadiratun ene jalbane beddo daral ayno jeese gartuɗo Amérique no wayata ni jira yeeso beddo daral faraysi en jiida yeeso gommiɗo beela ala jiidata ñande hen noon jeese mbaɗata gummiɗo joni farese telli e gummiɗo joni beelani tellini masalan huudu suru mum jeese ɗe jiita o yeeso mo e ɓawlata go e leerat yawmal qiyama noon jeese mbaade nadiratun jiya jeese ne keccini ene beddo darade ila rabbi ha fewde joomumen nadiratun ko daroje o wujuhun ñande hen jiya jeese yawma idin on ñalama jiya basiratun ni ñirbini ene mayno yeeso bonko ni e mayno yeeso keyɗuɗo ni tazunnu jeese ɗe ne janana an yufa ala biha jeese ɗe ene janana ene jogori gollede majje faqiratun ko ene naññeje jen jeese ɓaleje ɗe eɗe janana ko bone jogori arde majje kalla Allah wi ko noon ida balagat so tawi yettima fittandu attaraqiya bore daade o haala ɗo ko mayde ade mayade dargal so fittandu ari ha bore daade ma an neɗɗo aɗa lele dow diwa ma koreji ma ene ɓalli ɓeɗo ne moyta ɓeɗo ene ɓoosa ɓeɗo ne palka ndiyam fittandu yettima bore daade waqila wiyane wonɓe sara makko ɓe mbiya marraqin holmo coowo noddoye mbooj ƴeewe ceerno kaari yo winda maaye ƴeewe bilejo kaari yo ar ko sukuñaɓe o wondi omo diwnane wa zanna kanko omo yanana kanko mo mbiyeten addoye mbooj addoye ceerno kaari addoye bilejo kaari o kanko omo yanana mo fittanu mo yetti bone daade omo yanana annahul firagu hande ko ceerigu woni ko yaade hon ko watti yiide ko on jiyata o mana ndaara galle jeygol o mana ndaara galle aljanna Jibril nantime makko Azrailu nana ene onga fittanu e nder ɓandu ko jaltuɗo yimɓe omo ndaara en omo foofa kono ko jaltuɗo hankano wonta artu heddi ko gasa polɓungo waɗa o tan o decca tan feere boni ƴetta taw kanko o yeehi ko ɓoy omo yanana annahul firagu ɗum ɗo ko ñalawma ceeni wal taffati saagu ene fiidira korlal bisaag e korlal omo buka let bakalet ngal korlal me fiye ngal omo waklito ɗum nden yurmini eɗen mbiya ɗum nden yurmini kono ko ɗum yurmini mi fiirana gorom waklito tan ala ko mbawɗa hen omo andi ila rabbika fewde joome yawma idin on ñalawma almasagu soggorde koto Allah ko toon fayi joni noon fala saddaga oɗo o gonɗinano Allah wala salla o juulano walakin ko woni kazzaba ko pennunoɗo Qur'ana wata walla o runkiti
thumma dhahaba o yahi ila ahlihi fewde koreji makko yata madda o ma nyaaja o yoko ni panmi ko ni mbami ko mo fiito becci allawi awla laka bone handi ama awla laka halkare wodani bone handema Allah yi fa awla dum buri handudema haade ka bondo kay bone handema dum buri handude fa awla thumma ratikadi awla laka bone kay handema o yi fa awla dum buri hande aya hasabul insan Allah yi mbele ne danke sikkat an yutaraka on woppe tan sudan o dunna dum sikkat o wetaka wad o wetaka wop ana daña dum a juulat a hoora walla mayde ngel juma alam yaku allawi kanko jeddunoɗum mbele o laatanoki nutfatan ko toɓɓere min maniyune maniyu yumna mo ene waanje e ranga debbo mbele wona toɓɓere maniyu wonno toɓɓere nde humma kana toɓɓere nde laati alaga tan ko heɗɗere nde wonti hettere Allah wi fa khalaga Allah tagi e heɗɗere he tagi hen neɗɗanke fa sawwa o fondi toɓɓere neɗɗo o waɗi ɗum neɗɗo fa ja'ala minhu o waɗe toɓɓere he az-zawjayni fasangeji ɗiɗi holɗen fasangaji az-zakara hen saaji wona gorel wal unha en saaji wona dewel en saaji kadi wona rewbe dido en saaji wona worbe dido en saaji wona dewel e gorel fu mo wad walla en saaji goto jibine gorko en saaji debbo goto jibine debbo en saaji debbo e gorko jibine en saaji rewbe dido jibine en saaji worbe dido jibine fof Allah wi non fof ko tobbere wote Allah wi alaysa zalika mbele wanataake bawɗo wadde ɗeɗo geɗo mbele oɗo wonani biqadirin ene hattani ala yiyel mawta mbele o wa wurtinde mayde baɗɗumi on tan ko wurtinde mayde jawabum ko bala omo wawi kay wallahi bala noon na rasulullah sallallahu alaihi wasallam nde o haali ka haala o wi bala o wi ruya annahu sallallahu alaihi wasallam kana idha qara'aha so janginde simore o wi subhanaka allahumma bala ibnu abbas wi sa jangi sabbi rabbika ha yettima imaman kana aw ghayruhu sa almami sa wana almami fu sa jangi ha yettima do sufi ibrahim wa musa biya subhan rabbil ala hayta ka almami wi non sa jangi wottini o wi kala mon jangudo wottini walla o man qara minkum la uqsimu bi yawmil qiyamati kala mon jangudo la uqsimu bi yawmil hagati yo wi subhanaka allahumma bala to fo almami so wana almami abi hurayra wi rasul sallallahu alaihi wasallam kala jangu wottini hayati yo wi alayhi sallallahu so wi alayhi sallallahu bi hakamil hakimin yo wi bala so almami so wana almami fof fa ana ala zalik min ash-shahidin so jangi wal mursalat so tin fa bi hadith ba'da yu'minun yo wi amanna billahi suratul insan simore nde ko non de wiyete makkiyatun be bi ko makkan jepi be bi ko madina aaji de ko capantate go bismillah ko inde allah arrahman ko inde allah arrahim ko inde allah allawi hal ata allawi arino alal insani en danke hinun saha min ad-dahri to bange aduna lam yakun shay'un wana haydar mazkuran de ana hale neddo arino e saha fodde duubi capande ala ko woni baba adama halal o woni no duubi capande nay ko leyti omo wada bakkere omo nyolna omo joodi lam yakun shay'an malku neddo arino on saha ko fito pete fo medino wadi non inna minan khalaqana al-insana min tagi neddanke min nutfatin min tagi bibbe adama be koy tobbe amsajin jillondirde tobbere debbo e tobbere gorko ko hen neddo taga ndiyam debbo e ndiyam gorko do neddo taga Allah wi ko do neddo taga fama'ur rajuli ndiyam gorko dam ghalizun abyadun ko tekkudam denejam wa ma'ul mar'ati raqiqun asfarun ndiyam debbo dam ko ceewjam cewdam fa ayyuhuma ala kana sabahu lahu kala hen ngadi dam ko dum jibinte so ndiyam gorko adi ko gorko so ndiyam debbo adi ko debbo wa in sabaga ma'ur rajuli kana alwaladu zakaran so ndiyam gorko adi ko biddo gorko wa aksu unsa sa tawi ko ndiyam debbo adi ko biddo debbo wa in sawaya de gardi fa hunsa muskinu ngunu ngana jibi so debbo ndiyam mum e ndiyam gorko am yetti ala ko wonata debbo wonta gorko wonta ngunu ngana
wa qala ibnu abbas wi ala ko ndiyam gorko e ndiyam debbo jillata neddo tagge hen kala ko woni dadol kala ko woni iyal kala ko woni doole ko ndiyam gorko kala ko woni tew kala ko woni ƴiƴam kala ko woni leebi ko ndiyam debbo kala ko woni leebi e neddo kala ko woni ƴiƴam e neddo kala ko woni tew e neddo ko ndiyam debbo kala ko woni doole iyal rado ko ndiyam gorko don taga in fati nam say Allah wi medrini nabtalihi e min jarribomo kanko neddo Allah wi innanu minan ja'alnahu faja'alnahu min badi mo sabu dum do min badi sabu dedo gede min badi mo sami an ko nano basiran ko jiyo innanu minan hadaynahu sabila min penyini mo lawol fewde lawol pewal min neli nelade imma shakiran ma o woni jul ko imma kafuran ma o woni kefer de getti neddo wala ma o wana julta wala kefer innanu minan non a'tadna min padani lil kafirina hefere be salasila geggelle enen be ceenuji neddo ene dasire dumen wa aghlalan e lullude wa sa'iran e jeygol kubbowol ngol o leftirte innal abrar so tawi ko julbe be yasrabuna e be jarne min kasine kasuji sangara kasuji di kana laatima mizajuha ko jillete hen on jardata kafe wana wada hen mewde wana kafe ma asiwat yetta for goloriya bada hen haran watal jara o wi kasuji sangara aljanna di watte mew mumen ko kaftan gol goto ne wi kafuran sa etti sangara ka sangaro mbatta ko ndiyam kafur cille hen o so hanjara woni momi zajuha jillogol kas o kana anani kafuran ko tangol wiete non o wi kafur sa anda ko aynan ko sewnde yashrabu biha ene yara sewnde he ibadullahi jiyabe Allah yufajjirunaha e be buccita sewnde ne tafi jirane buccirgol yufuna bin nadri dulbe be ganduda be ene kumnanno so takkani Allah wa yakhafuna yawman ene kulanno nyalawma kana lati do sarruhu warade mum mustadiran ene satti wo yudimuna jiyabe Allah be ganduda ene nyammina no ala hubbihi e taw yidde dum be nyammina be jid nyammina no be taw ne jid ben julbe ka Allah halalo ngadana Allah wadde huune kumna ka juulan nor ngadana kadi Allah wadde huune mbada kono ngadana Allah mbasa wadde on Allah haldo o wi ko adantunobe Allah mbada be ene kudi kadi nyalawma yawmal qiyamah ene nyammina no tawa kadi ko nyamminta ko kadi ene jiddi dum rasul sallallahu alaihi wasallam o wi on nyammindo juldo longere wotere nyamminda keydudo luqmatun wahidatun fi batni ja'i afdalu min bina'i alf jami nelal Allah wi longere wotere itta totta keydudo nyaama en e der reedu mum buri hewde baraji e maade jumaaji ujunere haala nelal ni firto iko en nanni kay holko addani juma ma he wana yim isone dum wurani ko juma watte ma jam dañe kay de juma juule so mi heydi mi wattaake mi heydi ko madami jama mi hebal galla mi lelo e ko bare rato a fini haccitaake bottari on di'a don ki danci a ata jamaata ko fudo de ayi ayata sa kay darata ko sa ma la hay ko darata galla ma kay sa juuli kay ko tinane sa juuli ko tinare ka da botti do kay ha ndekete sakkade buri hewde baraji e maade juma sakkade buri hewde baraji e maade juma dum sari haliri asakal nawede juma sari wi ko asakal nawede juma so taake leece so taake micro so taake martaake juma dago ta ko sari jama jaba dum sa badi ganda askani sa jetti asakal sodi leece nawi juma a jetti asakal pentiri juma a jetti asakal sodi ventilateur juma a jetti asakal yubi kura juma ganda ala baraji te askal ma timmani tottata ko nyaamobe ko be bi'a tottu ko yimbe tottata inna ma sadaqa lil fuqara wa lil masajid Allah ko ya tottu miskinabe be nyaamata yow tofirin juma mabbe mara kan an kay rokkube tan sada jogi kale di wadde ko moj ittu kale ma labdo mara juma ittu kale ma labdo cioda lece jama kono itta asakala cioda lece jama yi ciakke jogoma askan ka say saya ana askan ana mbaki kat cikara wadi baraj cikara dañi baraj ay baraj goto dañani o pilawol koddiɗo ma nan ɗon ɗi bamma nan ɗon ɗi yumma nan ɗon ko miskinal ñalli noon hokkumo ɗum ɓuri hewde yaade jama ko waɗa jama a jogui miñomo jiɗanima babannawa jama leese asakal ɗi tokko
hokku won nata wonde base do kanko poto ana ga galo aski million ngaji tati ittu rokki miski ittu mawne ala jogi mawne mo jidde yuma bab hokku mo wona to wonde base nanya baraji jokka en dam kadi kada fofti apote bana makko sa itti 3 million rokki million mo jidde yuma bab wala mawne I wana hankara wada commerce jona hewa kalis sa si gol ngondo ka gol jonjon ko yima ngas kono ngaska pacca mala tema don temdere wonta e def kono wala sa kin temedil ko da temedil wala temedi do asaka iko wala temedi ko nafa rokkana dokana ko nafara nanya baraji o wi ko ala hubbihi nyammina neddo arji ko dokkuda ko kata wadi dum kadi wana dokka ka yida saruki ka yida dan ta baraji wa nyammina miskinan miskinu wa yatiman al yatimu wa asiran dahar ay o jippi ko sina aliyu kono kala baado no wayni ay o jippi mem sina aliyu o medino finde be ngala ko be nyami nyalama kuudo kanko faano binte bikon makko al hasan al husayn be ngala be nyalli non jamma ari o yehi yahudi yange goro ko dino ko don o wi dum kanko de o mandara do liggi o rosan dum sardin mum jamma yobbi mo gawri o addi o totti faano bintu rasulillah o yowor ko defi be nyam faama bintu uli fecci condi ni wadum pecce tati hen feccere saggini gosi saggini ruy bendi e be jogori nyamde tan hankani heddi tan kabe banni e be jogori nyamde tan miskino dari dama galle miskino ala ndara ko nyami sanno min joni wara min ko wonta madum umron o miskino be nan faare so min dawa min gala min nyasi no min ko non bien kono non miskini daño nyami faaro binti ummi itti barmel totti miskini yaadi he wadi karaw yeri karaw mum gadi defi ha bendi miski fagiru woni aliyati mutel dari fi aliyati mu ba mu may ndara ko nyami o itti barmel ko totti dum yaadi he o sagiri o wadi kadi o sagiri kadi mbosiri o yerwi kadi wati goddum kadi wadi nyir kosam karwi ha ndaadi bendu tan kadi dahaado ari mi de ko dahaado badara ko nyaan o ito totti don jodi en baldi non Allah yi ko beedo e baado no wayni fo sino anal wad min de wata ma jogoda gedal to Allah koor ngal ne bayano be yabani ci Allah kadi wana hayno bieten ni min de rokki hay o duwanaki mi haado imbaro na Allah baydo ko wonde may do ne Allah wi kambe be mbi de be dokki de be mbiyani mabbe mante andi enen joni en dokkat jidda tan on mo dokkuda waare ma wi ma min de mi ko dokkunda mi Allah jarama ala sido rowi non wona Allah badirda so wi oro fel nyen wonde raade hokkudem min mi wonta rokkudem taade ni so rokki mo hay jara wi reka ya ambaro na Allah badirda ko ni ma jare ko Allah wi ma jara ko to buri hewde ha ana joja jara makko ay dara ala bat jara ma Allah buri Allah mo badirda sabu mo yi so yido wi ma jara nyen wonde yo bur kadi so sa rokkanno mo yo bur don hewde o wi o mantajo mi de haado duwanaki haado o yani mi jaara haado ina non taw ko taade ko non an wana Allah nokirda haade me abi ala jaara on dokka an kay jaara ay seyna len dokkinde o wi inna ma nudimukum ay min nyaminiri on ko li wajhi Allah ko sabu Allah la nuridu minkum jazaan min muyane mun jogdi wala shukran wana mantore ala koy deje min jaafi wa kale inna nakhafu sabu min kulli min rabbina ko ummarade joomi amen yawma nyalawma abusan mu ganda nyirbini nyalawma bondo nan ala ko min kulli wana diga nyalawma bondo nan yeso dam dariran cattudo Allah wi ndebe bi non fa waqahumullahu Allah dandibe sarra zalika yawm warde on ma nyalawma walaqahum Allah rokkibe to nadratan jondam e jalbugol jese o sururan e belelto Allah ma yobbe dum ko areta ko suwa wadde wana suwa na dal janto Allah ma yobbe o sururan
en beltare wa jazahum Allah yobirbe bima sabru sabuko be muni e dewi Allah be goppi gofi jannatan Allah yobibe aljanna be naata wa harirane comtini mbini be worno muttakiina se be naati to alhali latare ke be tuggotobe fi hado aljanna alal araike daddateje la yarawna be jiyata fi hato samsan nange wala zam hariran wana mboy be jiyata mboy be jiyata nange be jiyata nguleki be jiyata jangol woni be zam hari ko jangol Allah jogi jangol nan ton Allah akbar ay hefrede sebe nanama aljan jaygol ha hankandi balli mboni be biya Allah min tampire Allah ko jidon min tampi min jidi ko buwol Allah jogi buwol nawe ton so mujarrama be naade buwol be Allah nrutu min to jaygol to min patton to bure min ga ndeki wana buwol Allah jogi buwol buri bonde jaygol Allah non ma dandube kambe be do wadirbe Allah ni ma Allah dandube ngol wala zam hariro Allah wi ma rokkuɓe toon daniyatan ɓesnoje ɗe ganduɗa ko ɓalliɗe sa jooɗima heɓat sa darima heɓat sa lilima heɓat alayhim e dow maɓɓe zilaluha leɗɗe ɓesnoje ɗe o zullilat ene elta uɗufu ha junge leɗɗe ɗe taslilan eltugol Allah yo yuɗa fo alayhim wangine e mabɓe to aljanna bi aniyatin koppuji gendukeji min fiddatin khalis danejo wa akwabin e koppuji min kanat laatiɗe gawarira koppuje kalis danejo gawarira koppuji daneje gawarira kalis danejo kalis mirok kange mirok o wi gawarira o min fiddatin koye kalis danejo itta koppuji ɗi ko toon itta daddaruha eɓe pondi koppuje ɗe tagfirre pondugol andi enen ga joni seɗen jara kafe ko ma ɓe gayna ɓe ciwane seɗen jara tukon ko walla mbaɗen seɗen jara gosi mbaɗen jiiɗe waɗa eyyi kamɓe noon ala sa heddi ala toon ko goo fo tan koko fonda ɓurtata mankata walla so addama timmat daddaruha tagfira o yusgawna fiha ɓe jarne to aljanna kasan ka sangara kana latima misajuha ko jilla e sangara ko zanjabilan ko cangol ni wiyeni o wi zanjabil aynan ko sewde fiha non to aljanna to samma ene innire salsabilan ene innire salsabil abo yuda o yadu fu alayhim ene wango e mabbe wildanun boldi mukhalladuna di ganda ko ciasnadi di nayi wata idara aitahum sayi boldi di yodde asibtahum cikkabe lu'lu an ko kange lu'lu manzuran chara idha wa idha ra'aita sayi thamma to e do nemaji e dum do ko ni ra'aita na iman jiya nema kew sayi to jako nema nan to o mulkan jiya to laamu kabiran mo ganda ko mangu aliyahum dow mabbe kambe beedo siyabu ko comci sundusin comci harir khudurun di ganda ko bulaji wo istabradu ne comci di ganduda ko tekkudi ene to aljanna allawi wo hullu be cudire toon asawira jawi min hibbatin khalid danej anani dey be tu wasaqahum rabbuhum yarna be toon joom mabbe yarna be saraban yaram dahuran dam ganda ko labdam inna hadha allawi dido nemaji kana lakum latanima onon gollanno be ko moƴƴi ga aduna jazaan ko jog wa kana latima sa'yukum gollemon maskuran ko mantade to Allah Allah wi innanu minan nahnu ko ta'kid nazzalna alayka alqur'ana min jippinema odo qur'ana tanzilan e jippogol fasbir li hukmi rabbika mun anani de nyaawore jome yettin kala ko pieda sa fiyama mun sa ƴattama mun sa aybinama mun rohul horwi woy sayo wala tudi minhum wara dofta mabe asiman kewdo bakkat aw kafuran walla jeddo woto joftu andi ko hefere be mbinone la Allah ko Walid ibn Mughirata ko arno ene la Allah sallallahu alaihi wasallam hefere be dido utbata bur rabi'ata e Walid ibn Mughirata be ngarni ene la sallallahu alaihi wasallam be bi so tawi ko kalata ko addan ma haldi dum ko ada jidda ko disirda e goto mo fimi hokkuma biyam desa tawa tenge ngala wali bunmi rewa kuma e jawdi ha beleda woppu ka hala way woppu ko kalta ko burana mo kalta o tay ko basal min dokuma ha galda ay tay kadi ko kaadi min cafruma ay kalna min en deyi ne la dala be kalano tay ko kaadi gonduda min dendina jawdi min cafruma ay tay ko basal min dendina jawdi ha kewa burtana min fu tay jidda ko resta min dokuma bibba min de sa taw tenge ngala kalne mudum Allah wi wala tudi minhum or doftay mabbe kambe beedo heferebe asiman ci kewdo bakkat on Walid ibn al-Mughira aw kafura walla jeddo Allah hon urbat o tefto be hudabe ya hajma wazkur isma rabbika jangtu inde joome sada juula
sara juula wi bisimillahi bukra tan subaka wa asilanke yiide sara juula fajiri wi bisimillahi janga fatiha sara juula tusbar wi bisimillahi janga fatiha sara juula takusan wi bisimillahi janga fatiha wa min al-layli hunde e jamma kadi fasjudahu juulan Allah ko dum futre geej wa sabbihhu subhin laylan jamma dawilan juudo yani gatto naflu jamma so ari ju naflu inna haula'i ay beedo hudabe be kaldata beedo yuhibbuna al-ajilata be jittan ko aduna wayazaruna ngoppi non wara'ahum caggal mabbe yawman nyalama thaqilan teddudo nyalama cattudo be gollanani dum nahanu minen khalaqnahum minen tangnobe wa shaddadna min cembini asrahum dole mabbe min cembini terde mabbe min tinni dumen wa idha shi'na so min belama baddalna min gostito min batta amsalahum yeruji mabbe min batta tagore wonde min kalkabe tabdilan e gostitogol Allah so min bela min badda non inna hadhihi ndedo simore ne janguda qur'ana ndedo halati alal insani Allah wi tazkiratun ko wazu wonande tagore nde faman sha attakhadha on mo haaji jogitaade ila rabbih fewde joomum sabilan lawol bismillah yo dofta Allah wa ma tashauna Allah wi on kaajata illa an yasha Allah subhanahu Allah haaja a haajata rewde Allah subhanahu taw Allah haaji dum so Allah haajani ya rewdum rewata dum inna Allah kana o serani aliman ko gandudo tago makko hakiman nyenyudo e golle mum en kalino kala jiida ikana ali marribe hen firta ko serani jon wultu buna non wera wa kana dahi lam yazal kathira kallahu kana aliman basira kala kala da Allahu ari kana ribi hen kana ko lam yazal tawde aliman nan yaso inna Allah kana aliman inna Allah kana sami'an Allah seerani ko gandudo hakiman nyenyude tagom yudkhilu man yasha o mananna mo wela fi rahmati yurmede mum wazalimina hefere be non a'addalahum Allah heblani be azaban la ta'liman mus suratu wal mursalat makkiyatun 50 ayatan bismillahir rahmanir rahim Allah wi wal mursalat mi wondiri keneli di ganduda dewdirdi urfan aywa eno e rewndirde wal mursalati no wondiri keneli nelaadi urfan e dewndirgol andi urfu firata ko sefe andi sefe reggondir fala asifati mi wondiri keneli cattudi asfan e bippugol wannashirati mi wondiri keneli caroji tobo nasaran e cattugol fal farigati mi wondiri ayaje ceerndoje hakkunde gonga e fenade ceerndoje ko dagi e ko harmi farqan e ceernugol fal mulqiyati mi wondiri malaikaji di ganduda ene beddo wahyu fewde annababe zikran e jangtowol uzran aw nusra gantingol walla ceertingol dum do jawabul qasami o innama tu aduna wallahi onon makkanade de ko padande don hol dum ummita le lette lawaaji on koko wonata koko yanata te lama halata fa idan nujumu so tawi koode de jitaade do umisat annoraji mon melsitam wa idha sama'u so tawi asaman o do mon jiyata furijat o sekama wattama masalan ceki wa idha aljibalu so tawi kaaje de nusifat de ganda de cara anani de jarama kanje de do kaaje de matama no kom ndondi de jarama wa idha rusulu so tawi nelaabe be wuqitat ndendinama li ayyi yawmin wanande nyalawma mawl ujjilat badado rajal li yawmil fasli wanande nyalawma ciirudal hakkunde togore Allah wa ma adraka an muhammad ko andintuma a anda ma yawmul fasli ko ni nyalawma tan anda o wi waylun kongol lepte walla weelu nanata jahannama yawma idin on nyalawma lil mukazzibina wadani fennunol Allah wi alam nuhlikil awwalina bele adibe be min kalkani dumen jehi caggal dum humma nutbi'uhumul akharina min dewni e mabbe wattindibe be fennube bene min dewni mumin min kalki adibe min dewni hen wobbe min dewni hen wobbe kambe makkanabe yeddube be hono min dewni to be hen kazalika ni no min badri adibe be ni nafalu min jogri wadde bin mujrimina bakko dimbe makkanabe waylun kongol lepte yawma idin on yalaw lil mukazzibina wadani fenunol Allah wi alam nakhluqukum bele min tagani on onon yimbe be mimma ndiyam mahinin lodam ndiyam maniyu Allah wi faja'alnahu min badi ndiyam dam fi qararin nyibirde makinin hubinide e ranga debbo ila qadarin asaha ma'lumin gandado waktu no neddo jibinte fadaddarna Allah wi min koddire dum
min kodire ɗum fodde no min mbawiri fa ni'mal qadiruna taare hoddiroɓe tawde ko minen waylun konngol lepte yawma idin on ñalawma lil mukazzibina woodani fennunoɓe Allah wi alam naj'alil arda beele min mbaɗano leydi ndi kifa tan kedi takkodirndi kayri leydi ndi kedi takkodirndi oɗon jaɓɓay dow hen ahya an oɗon nguuri oɗon goni dow oɗon jaɓɓay dow mayri wa amwatan oɗon goni mayɓe oɗon goni less mayri Allah wi wala wana min wanno noon wa ja'alna fiha min baɗe mayri kayri leydi ndi rawasiya kaaƴe ɗe ganduɗa shamikhatin ɓamtiɗe dow Allah wi wa asqaynakum min jarni on ma an ndiyam furatan belɗam beele wana min wanno noon ndiyam toɓo ndiyam ilam ala ko ɓurɗum welde min jarna on Allah wi waylun konngol lepte yawma idin on ñalawma lil mukazzibina woodani fennuɗo in ɗaliɓu ñande darga so on darga so darga darima Allah wi heefereɓe in ɗaliɓu jeehe pokkite ila ma kuntum bihi fewde ko laatino ɗum e mum holko laati ɗon laati ɗon ko lepte to kazzibuna oɗon penna mbiɗon ko lepte ngala pokkite poyeto Allah wi in ɗaliɓu pokkite jeehe ila zillin fewde ɓuɓri zi thalashi shu'abin joomirawi curkiji tati jahannama so wutti so curki ki yalti fettoto ko pecce tati ceeɗeli tati waɗata waɗa ɓuɓri ɓuɓri nafata ɓuɓri curki nafa Allah wi la zalilin wana ɓuɓri dandori e nguleki wala yughni ɓuɓri ni nafata min Allah be dulbitakol Allah wi innaha jeygol jahannama tarmi e ngol weddo bi sharadin peete ɗe ne ndiwa sa yino ɗe mbay mawnude kal qasri ayno huɓere foti ni non peete jahannama foti ka annahu sa yi peete ɗe no ndiwdirta ni cikkata jimala tun ko geloɗi sufrun cooji no geloɗi cooji mbayni noon peete jahannama mbay waylun konngol lepte yawma idin on ñalawma lil mukazzibina woodani fennunoɓe haza Allah wiyeɓe ñande yawmal qiyamati wiya ay o ñalawma hande yawmu ko ñalawma la yanɗiɓuna ñalawma ɓe kalata hay hunde wala yuzanu lahum ɓe jamirtake ɓe gantin fa ya'taziruna saka ɓe jaɓane e ganto waylun konngol lepte yawma idin ñande hen lil mukazzibina woodani fennunoɓe haza Allah wiɓe oɗo ñalawma hande yawmul fasli Allah wi hande woni ñalawma ceeru jama'anakum min dendini on onon fennuɓe e leñol nelaɗo Allah wal awwalina e fennunoɓe aduɓe pop min dendina on min kasba on onon fof lepteɗen lawol gotol fa in kana lakum kaydun so tawi ene wooden on feere nde oɗon duñira lepte ɗe fakkiduni pewje so ɗon jogui feere nden haɗon naade jeygol pewje waylun konngol lepte yawma idin on ñalawma lil mukazzibina woodani fennunoɓe Allah wi innal muttaqina ay hulɓe Allah ɓe ñande hen fi zilalin gonata koye ɓuuɓeje andi ɓuuɓeje ko ɓuuɓeje leɗɗe kono nangue kam ala aljanna nangue ala toon ko ɓuuɓeje leɗɗe tan Allah haalata ɗo kono nangue kam ala toon ni ko fi zilalin ko ɓuuɓeje leɗɗe o uyunin e cewle ɗe ene ɓula ndiyam wa fawakiha e muyanteje mimma yastahuna ɗe ɓe gooɗe kamɓe natɓe aljanna Allah wi ɓe kulu ñaame e muyanteje ɗe wasrabu jere sangaraji en jumre kosam ɓira ɗam hani an oɗon newnana hay hunde holko mbayɗen ɗon o wi bima kuntum sabu ko laati ɗon tamaɗon oɗon golla o golluno ɗon to aduna Allah yoɓo ɗum hande inna Allah wi ni kazalika no min joɓiri hulɓe Allah ni najzil muhsinina kala moƴƴinɓe golle mum ko ni min joɓirta ɗumen waylun konngol lepten yawma idin ñande hen noon lil mukazzibina woodani fennuɓe ɗe Allah wi julɓe ɓe kulu ñaame Allah wi hefereɓe e aduna ga ɗo ko aduna Allah haalata Allah wi kulu ñaame wata matta u dakhmete ɗe qalilan seeɗa dakhmi ɗe aduna ga mbaɗe ko weeli on ga ñaame kala ko weeli on kala ko jiɗɗon mbaɗe innakum mujrimuna onon kon bakkodinɓe waylun konngol lepte yawma idin ñande hen lil mukazzibina woodani fennuɓe Allah wa ida qila lahum seɓe mbiyanama ga aduna ga irka u juule yaw Allah wi la yarka uno ɓe juulatano waylun konngol lepte yawma idin ñala hen lil mukazzibina woodani fennuɓe fa bi ayi hadisin hol fof yewtere baadahu caggal qur'ana yu'minun nde ɓe jogori gonɗinde so neɗɗo gonɗinani qur'an holko gonɗinta sadaqa Allahu al-azim fatiha salatul fatiha